السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دنت الفهم إسلام ونشل من أمون فون نياغنا مال مجرى ونام نام سيو جمون تمونلون كدو نياغا يافو يتوان من كده لمنون تان سيئة كدرال انقرد نام سيئة تان انك براكم جابره تنجفف فرمير نام نالقود مسيد بيد وند ونني شار ناجو انوية وند ستوية على نوليري wonde ko wiyete ko wujjitaade yahata debbo goɗɗon to o wi hay basifa fala hen tawde ko aano tengi jow mun e ko jiɗɗen wiide oɗo ceernaji mo nanɗana lo oɗo ko wiyete ko saɗa yiilo ceerno sayi sayi woni kanko eyi saabu ko wiyete ko neɗɗo ceerno foti wonde ko ceerno o gonga e fenade neɗɗo hay rewɓe ma ko wiyete ko ɓe desɗa hay ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa mbiɗa ko ya fonndude men saka noon rewɓe ma ɓe desɗa sa resi rewɓe ma a fondat wa balanɗe ɗe sa haalde joomum en mbaltaga ko jamma goto a walato jamma goto sa haalde joomum mbaltaga ko jamma e ɗiɗi mbalta toni ko jamma e ɗiɗi a wawa yontede ga gujjitoɗa jaaha oyto bangue so ceerno wi wonda e hunde ala hen ceerno haali ko weeli ɗum Allahu subhanahu wa taala wiyan ko inna allaha yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkaruna ko faynowi ko awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna allaha ya'lamu ma taf'aluna Allahu subhanahu wa ta'ala ma yamilen holdum nundal e moƴƴinde e ko wiyete ko enam e moƴƴinde holdum e wallude ko wiyete ko bandiraɓe ɓadiɓe te ko wiyete ko enam holdum hadde ko wiyete ko bonandeji e pankareji e bewre Allah wi ko wiyete ko omo wasi woni ɗum beele hoɗum ciftoren o gayno wiyano ko awfu bi ahdillahi woni hollum yenkumno aadi sen ƴetti aadi isa ahadtum o wi ko wala tanqudul aymana ba'da tawkidha so tawi a ƴetti ko wiyete ko engagement wata ko wiyete ko waɗ violé engagement o wata ko wiyete ko lundo ko fodore nde ƴettuɗa nde a haaldi e rewɓe ma a fodani ɗumen jamma fo aɗa wala nokku goto jamma goto walla ala jamma nokku fo mbalta tan ko jammaji ɗiɗi yaade aɗa wujjito yontande oɗo aɗa yahaade leloyoto oyto ɗum noon ko wiyete ko neɗɗo kulɗo Allah fotani wadde ɗum ɗon eyi jomirawo subahanahu wa taala yamiɗen ko yen nunɗo inna allah yamurukum bil adli nunɗal ene moƴƴi e kala hunde so hakkunde ma e suddiɓe ma so hakkunde ma e ɓesgu ma so hakkunde ma e hoddiɓe ma so hakkunde ma ɓe liggottoɗa so hakkunde ma e n'importe qui nunɗal ene moƴƴi ɗon donc neɗɗo ne foti nunɗude hakkunde mun e rewɓe mun so ceerno wima wonde aɗa wawi yonte to jeewo to gujjiɗa jaaha to ñaaril to ayi ceerno bandi eyyi ɗum noon a salminama a juulama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e bandira debba a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere ano namnon ma mbiɗa wonde ko oɗon ñamlotoɗo mo yoɓata ñamade omoni kanko ko yoɓata ñamade tan e namnal ma gongal aɗa fayen wonde oɗon ñagotoɗo dartori tan ñagude ko jiɗɗen wiide ko ardi foof ñamade neɗɗo foof mo yoɓata ñamade ayi neɗɗo mo wulani Allah neɗɗo foof mo ñamade haɗata ɗanade ayi neɗɗo mo wulani Allah saabu ñamade jomirawo subahanahu wa taala ko inna allaha yamurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa iza hakamtum bayna annasi an tahkumu bil adli ɗum noon neɗɗo sa hokkama ko wiyete ko hoolare quelque soit ko nde wawi wonde e ren hoolare nde te ko wiyete ko tottita joomum hoolare nde so neɗɗo itti hunde ñamlima ko hoolare wonde ene andi so ñamlima ene ɗamini ka joɓow ɗum ɗum noon so neɗɗo hoolimama itti hunde mum ñamlima ene moƴƴi sa heeɓi ko wiyete ko hunde nde dutta joomum kono noon ko wiyete ko enam e ñamlade joomum ko wiyete ko enam salo yoɓde ɗum ɗon ko ɗum hunde hulɓinide eyyi won hadis goɗon tawi to boukhari tonggol makko 2212 hadis kebraɗo abou hurairata o wi kala oɗon ñamliɗo mo ganduɗa joomumde ñamloto nde ñamlori ko anniya ko so heeɓi ene rutta ma allahu subahanahu wa taala wallu joomum no ruttiri woni hollum so tawi ko wiyete ko enam joomum annayi e ñamade he ko min de miɗa ñamlo komi ala kono sa allahu miɗa annayi so mi heeɓi mi ruttat joomum ma allahu subahanahu wa taala wallumo no ruttiri e gurdam makko so tawi o heɓano ruttude e gurdam makko ne allahu subahanahu wa taala wala akhira janggo ene wawi ko wiyete ko daranade mo ñamande woni hollum ko ruttanamo nde kono noon
kala oɗon ñamloriɗo ko wiyete ko e anniya wonde kanum ko wiyete ko anniyaki yobde ñamande nde ko ardi fo e aduna he o jogorani hebde newuyeno ruttir ñamande te laakara janggone kadi ko wiyete ko maw daro ñamande nde ɓoore e moƴƴi makko. ɗum noon oɗon ñamlotoɗo mo yoɓata a yi neɗɗo mo hulani Allah mo miijakima ayde bo banggue namdal ma ɗimmal wonde pour oɗon ñagotoɗo ñagude est ce que ne dagui ko jimmi wiidema ñagude ne wona hunde yamirande saabu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi ko junggo fawingo dow ɓuuri teddude e junggo sakkingo neɗɗo wara darto tan to yiya fo ko ñagotoɗo ala neɗɗo saɗa ñaago daiman ñaago Allahu subhanahu wa taala o kono bani adama en honoma en sa toobi ani aɗa wawi ñagade ballal kono wata andire tan ko wiyete ko ano ala liggey ala goɗɗum sana ñagude eyyi ɗum noon ñagude wona hunde yamirande eyyi nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o liggima neɗɗo fo yiya ko yo diggo waaji goto ɓittane woodi mo ganduɗa oɗo Seydina Oumar nde arno jama fo tawamo ɗon so fawi ar jama kadi accamo ɗon ha ñande gotel Seydina Oumar nami wima an kam ko liggotoɗa an kam jama ko an addoto an o ko an sakkito jama o wi kanko liggorako Seydina Oumar wima holno gurduɗa o wi ko ñagude ko ñagoto yimɓe tan omo ñama Seydina Oumar wi somi tawtima ɗo janggo o jaati mbaɗanmi mi itta hoorema nde kange toɓata dow ko wiyete ko haaliss iwata dow ne toɓa e leydi he bani adama liggoto ne laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam jangguinen ko liggade neɗɗo wata wuuri ñagude eyyi ɗum noon salminama juurama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e namdal ngal ɗo bandiraɗo debbo namdal makko est ce que juulɗo gorko sene dagani ɗum resde KFR o ko jimmi wiidema banggue resde KFR o hakkude juulɗo KFR o dagantako gorko juulɗo resde debbo KFR o dagantako gorko KFR o resde debbo juulɗo eyyi saabu ɗum ɗon yumiraɗo subahanahu wa taala wi ko ya ayyuhalladina amanu ida ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al kuffari la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. Donc banggue ko wiyete ko kefero e julɗo ndesodirta oɗo aya ko ɓeɗo rewɓe fernoɓe ɗo makka ɗo jeeyi gabbi ko wiyete ko nelaɗo e saaba mumɓe gabbi ɓen madina saabu hollum kamɓe ɓe jaaɓi l'islam worɓe mabɓe jaɓani l'islam Allahu subhanahu wa taala o tellini oɗo aya wonde ɓeɗo rewɓe wata ɓe duttino to worɓe mabɓe hefereɓe to wonde hollum ɓe natti ko wiyete ko daganade ɓeɗon worɓe mabɓe ɓe worɓe mabɓe ɓe kasinne natti daganade ɓe donc oɗo ayne holliri julɗo e kefero dewgal hakkude munen dagotako so tawi neɗɗo ne yiiɗi ko wiyete ko resde kefero yo tubnu kefero o soit so debbo yiiɗi resdirde gorko kefero walla so gorko julɗo yiiɗi resdirde debbo kefero dewgal wawa sellude hakkude mabɓe so tawi hollum jomum tubani eyyi hedde toon eɗen jeeyi yimɓeen hewɓe to Afrique Centrale to jomumen gurda e debbo si ya ɓoyi jomumen mbatta dewgal walla so jomumen ni gurda tan ne gurdam juɗɗam ha ɓesgu foaren taw jomumen desdirani ɗum ɗon wona hunde fewde sa felliti aɗa wurda e jomum tubnu ɗum sa felliti a tubni ɗum mbatta dewgal normal eyyi kono sellantama wiide aɗa humane e jomum taw jomum ne hedde keferagal mune asalminama juurama wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo salminama juurama namdal ma mbiɗa wonde ko neɗɗo ganduɗa waɗma ko muusi woni holɗum takkuma en walla wonma won certain gueɗe en joni so tawi poɗɗa wiide jomum ko miɗa accidima e Allah walla ko hen ñawdo e laakara e neɗɗo ko wiyete ko haqiqa so neɗɗo waɗima ko booni walla wima ko booni ko wiyete ko sa ronki muñje yoftade nde a haɗaka ɗum kono noon aɗa wiya wata fakkutin wata ɓurtin saabu Allahu subahanahu wa taala wi ko jasau seyi'atin seyi'atun misluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llah so tawi ko wiyete konen a wawi goram ko wiyete ko muñje a moƴƴini a yasima jomum jobdima ko Allahu subahanahu wa taala jogui eyyi Allah noon wi ko wala man intasara bada zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil so tawi ko wiyete ko a waɗama ko muusi walla a waɗama ko metti felore ala ma ko wiyete ko yoftade kono noon mbasa ɓurtinde kono ɗum ɗon fo de e wadino Allah wi ko walaman sabara wa gafara inna dhalika la min azmi l umour kala oɗon ko wiyete ko goram muñƴo yaasi Allahu subahanahu wa taala ɗum ɗon woni ko ɓuuri jeede e jikkuji labaɗi donc neɗɗo so waɗima ko booni ko muusi ko metti
tawawi a haɓi e fittan ma a yaafima jomum ɗum ɗon foof ɓuuri moƴƴude. Sabu ko wiyete ko ennam neɗɗo fof jaafotoɗo Allahu subhanahu wa taala ma yaafe annene bonɗi ma, ma o yaafe ko wiyete ko pergitanɗe ma. Eyi, wona wajubu, sa tawi a ronki yaafata aɗa wawi yoftade, aɗa wawi witade, kono sa yiɗi a yaafima ɗum ko ɓuuri moƴƴude. So tawi kadi ne ko wiyete ko na andi oɗo nene ko wamma ko a wawa yaafade, o wamma ko kadi ne a wawa yaafade, te a wawa kadi ne yoftade ɗum. Wata wiimo yen ñawdoye naggam nan, ala wiimo tan aɗa accidimo e Allah. Yen ñawdoye o ñawore wata ara kono moon Allahu subhanahu wa taala kanmo ñawata wi tan juste aɗa accidimo e Allah, no Allah muuyi fo yo waɗ. Eyi, kono sa wawi kam a yaafima ɗum ɗon woni ko ɓuuri moƴƴude, ɗum ɗon woni ko labaye jikkuji. Eyi, a salminama a juura. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Eyi, namdal ma gongal bandira debbo mbiɗa wonde ko oɗon tikkowo, neɗɗo tan tikkowo taw wiyaka o waɗaka. Eyi, ko jiɗɗen wiide tikkere koye hunde ɓurde bonde jeeya hakkunde julɓe. Eyi, saabu ko fatire tikkere nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi julɓe tikkere munen wata ɓuuri balɗe tati. So tikkere julɓe ɓuuri balɗe tati ko wiyete ko yooɓe gandude soɓe mayiri noon kam kamɓe ɗiɗo foof ɓe kejjata aljanna. Ɗum noon tikkere wona e gueɗe moƴƴi jeeya. So tawi ko wiyete ko neɗɗo taƴimama, neɗɗo tikkanima an o sa ronkani wata tikku jo wat tikkan jomum wat taƴa ɗum. Woni hollum mbaɗa ko ɓuuri famɗude ko hakkunde julɗo e julɗo ne mbadda ko woni hollum. Assalamu aleykum. Kisal Allah yo won e jomum. Sa ari jomum salmin ɗum jawwali, jam ñalli, jam hiiri. So jomum jaabima bisimilla. Saabu sa salmini ɗum hankkadi wiyete ko salminama ko sunna, kono jaabol ko farilla. Sa salmini jomum hankkadi waɗɗima e jomum wajum ma jomum jaabuma. So salima jaabadema ɗum ɗon ko hakkunde makko e Allah. Eyyi, kono an o kam wata taƴomo. Sana tan taw sa andini ko sa salminima hoore mum en adda fitna, ɗum ɗon kam woɗɗomo. Kono so tawi andi sa salminima wona omo girñita, wona omo yana ma, wona oɗon kaɓa, salminmo yiyama ko wiyete ko sa salminima goho, a salminima ɗiɗi, a salminima tati, ɓernde makko waccomo. Eyyi, so tawi noon mbiyani sa andi sa salminima ene wawi addude fitna ko ɓuuri ɗum, ɗum ɗon nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wi wonde ko fitna koko ɗani Allah huuɗi pindinɗo fitna. Sa andi tan oɗon moni sa wiimo tan jawwali ene wawi addude fitna hakkunde ma e makko, ɗum kam dogo goɗɗitoɗamo, goɗɗitirtoɗamo noon ko hulde huɓɓude fitna o. Kono ko wona ɗum ɗon ko so tikkanima an wata tikkanmo. A salminama a juurama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo, a salminama a juurama. A ñaganama Allah moƴƴere. Namdal ma wonde mbiɗa ko affaire cuis walla gertoɗe tan hande garoje ene glace e carton aji ɗi ganduɗa hay goto anda to ɗi gummi. Eyyi, ɗeɗo gertoɗe haaqi ko wiyete ko so neɗɗo ne jogui moyen goɗɗo ene jogui goɗɗum ko ñaami ɗi orentoɗe. Saabu hollum gertoɗe ɗe yimɓe ganda to ɗe giwi. Eyyi, Europe ga ennam kam ko ɓuuri hen hewde gertoɗe ne giwa ga ko wayno France, Belgique, Allemagne e Hollande. Eɓe jogui ga poulailleji to ganduɗa gertoɗe marete, taw gertoɗe mardete ko pour ene ɓoccina. Gertogal so ɓoccini nde yaata waɗa lebbi jeegom, tawan hankkadi wiyete ko barki mum gasi. Ɗeɗon gertoɗe ɓe nanggaɗe ko wiyete ko kanje foof ɗe mbare, ɗe mbaɗe ndiyam gulɗam, ɗe kigi sigueji ɗe ɓoore, ɗe nangueɗe leme carton ngaji ɗi nelde leyɗele ko en leyɗele men walla leyɗele goɗɗe. Tawi ko hono ɗeɗon so ɗe ngala ko wiyete label halal, gertoɗe ɗe ɗe daganaki julɗo ñamde. Sabu Allahu subhanahu wa taala wi ko hurrimat aleykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlami zalikum fisq. Ɗum ɗo foof mon limtiɗo façon aji kulle ɗe ganduɗa ɗeɗo façon no ɗe mayiri ni wonde hollum wata en ñamde, wayno daaba jiɓɗo, wayno ƴiƴam, walla ko wiyete nam e tew mbabu tugal, walla ko wayno hunde hirsande ganduɗa goɗɗum en inna e doyen ko wona Allah, walla ko wayno hollum oɗon daaba ko wayno ɗeɗɗaɗo, walla daaba hollum piyaɗo waɗa asomne maayi, walla janɗo maayi, walla taw fiya ko Alladu maayi, walla ko wayno ko daaba ladde songi tawa heɓaka hirsede. Kono mune hono mum en wayno leydi. Donc ɗeɗo gertoɗe ne banggue ɗiɗo poulailleji ɗi mbiyanmi ɗi kam gertoɗe ɗeɗo majorité noɓe mbardataɗe ni wona ene nangga ene hirsa dani neɗɗo nanggui leɗɗe mum en hirsi. Saabu gertoɗe garoje toon ɗe foof ala hen gertogal ngal jeeta hoore mum ne sindi hen, kanje mum majorité majje
gerto de no de gori godde hen ko gaz poufre mun de mal asphyxie wono le poulaye worni pop ko gaz tan poufre mun kanje fo de mabbo law gozol de maye de nange ko eta ko dadde de ligge ndani machine tagal dal godde hen ko no de nguriri ni ko jomune nangat ko de tan keppandani wono kippuyini ligge keppandani ligge to de liggado so de jeyi machine nan don to garangal fo sawni mun don machine o keppandani mun dande horande filtre to gertogal ngal kontinay tappi ɗeɗon gertoɗe noɗe kirsirani ɓe kirsiraka banggal holɗum no l'islam yamiri o daaba hirsire joni noon min mi wawa ɗande neɗɗo garanti wonde gertoɗe garoje ɗe maɗe walla to codata joom bitikto ɗe gummi koye oɗo systéme walla ala ɗe gummi koye systéme goɗɗo allahu alam kono kala mono sooda toon gertogal tawi ko carton yo ƴew so tawi ko wiyete label halal ne winda hen so tawi label halal ne winda hen ɗum ɗon jomum ɗeɗon gertoɗe baasi ala hen sabu ene waɗi ga façon ngaji ɗiɗi ene jogui ko wiyete ko label halal woni hollum ɗeɗon gertoɗe ganduɗa jomum en so codoyi pulayeji ɗi ha ɗumnini ɓe kirsirtaɗe soit kono l'islam yamirni ma woni ɓe kirsiraɗe junggo walla ala ko machine taƴowo waɗe waɗ nden mbatta démarré machine o ɓe mbiya bisimillahi woni hankkadi machine o ɗo e makko ñifede kala ko taƴi ene anniya hen ko bisimillahi koko taƴi ɗum ɗon anduɓe ne kawri ɗum ɗon ñamde ɗum ɗon ala baasi kono goɗɗe nen toon ɗum ɗon foof waɗaka hen ɗum ɗon ko ɓuuri sirde sellude so neɗɗo jogui possibilité goɗɗo no ñamiri gertoɗo goɗɗe wona ɗeɗo jomum yo maran hoore mum gertoɗo walla ya soode e gertogal gurgal hirsane hoore mum nawana hoore mum ñamana hoore mum kono wona sodde gertogal ene carton ene waɗa congelé anda fo duuɓi no foti gertogal ngal waɗa congelé hayto banggue wiyete ko cellal doctoragal ene holliri ɗeɗon gertoɗe kewɗe majji cellal ala hen saabu hollum eɗen mbaɗe won produit gon ɗon ko wiyete affaire e conservation pour wawa moftude e tew o wasa ƴaggude beelande ɗe mbaɗa dégelé e glace fofte o wayno keccuni ɗum ɗon foof wona gueɗe ko wiyete ko henna moƴƴude cellal donc duumade ñamde ɗeɗo gertoɗe ko ardi foof to banggue l'islam en ganda soɗe ciireɗe celli banggue halal deuxiéme o ko banggue cellal ɗum na salminama juran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗa salminama jurama ñaganam walla moƴƴere namdal ma ngal ɗan ngal manki lerde saabu mbiɗa wonde ko jawdi jakkandi sondi woni e junggo ma handi jakkini kayri holno jakkirtandi eyyi ko wiyete ko fa jawdi jakkandi so tawi ko jawdi ma an o e hoore ma ndi jeeyɗa jakkuɗa jakka o fotani heddade e nder jawdi ma o foti ko yaltude amma noon so tawi ko goɗɗo jakki hokkuma ko joomum ko hokkuma ko so ɗum yeñi ha yettima ɗena jakkina poɗɗa tan annena ko jakkude hono no dokkunoɗo mono jakkirnoni kadi jawdi ndi haalan so tawi ko jawdi ko wiyete ko jawdi lelindi valeur mayri ma wona hakke capanɗe jeetati e joyyi garamuji kange so tawi noon ko jawdi darindi ɗum ɗon jakkamum ene serti so dammiri ene serti so tawi ko nayyi ene serti so tawi ko gelooɗi ene serti donc mbiɗa tan ko jawdi ɗum noon mbimani so tawi ko jawdi ma andi jakkunoɗa ndi ala droit wonde e nder junggo ma ha kadi ndi jakkina so tawi noon ko goɗɗo jakki addi hokkuma eyyi ɗum ɗon jomum so hokkima so tawi ndiɗon yeñi e junggo ma ha ndi kayre ndi yoni jakkude no woyto jakkir noni annao noon tan jakkirta eyyi ɗum noon a salminama jura mbimani namdal ma ngal ne manki labde saabu mbiɗa ko jawdi jakkandi so tawi kayre hoore ma en ndi jakkini holno ndi jakkirta eyyi ɗum noon namdal ngal e ngal manki lerde ha lernata laaɓa saɗi hebde hen jaabol laaɓgol eyyi ɗum noon mbimami ni so tawi ko jawdi ma anon ndi jakkunoɗa ndin ala droit heddade e nder ma ha ndi jakkina kayrine saabu ndi foti ko yaltude ndi foti hokkede miskina amma noon so goɗɗo jakkuno jawdi itti hokkuma so ndi kange mum so ndi haalis mum so ndi marchandise mum walla kondi jawdi daride mum so dammiri so nayyi so gelooɗi kala ko wawi wonde so tawi ndiɗon kayrine ndi yettima ɗon ndi foti jakkude ɗo hennon anorma poɗɗa tan yaltini jakka salminama juran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗa salminama jurama ñaganama allah moƴƴere namdal ma mbiɗa wonde ko garɗo e dental mataw tawɗa ɓe juula gueƴe eyyi tawɗa noon ɓe keddiri ko darɗe ɗiɗi tan julduɗa e mabɓe darɗe ɗiɗi cakkitteɗe ɗeɗon koɗe nantintake joni noon mbiɗa wonde so tawi ɓe cilmini ano darɗe ma ɗiɗi keddiɗeɗe so poɗɗa ko nantinde walla wasde nantinde ɗon riwayi ɗiɗi ne gaɗen woni hollum hadis garɗo heno lural ne aren hakkude anduɓe woni fiɓuyankoɓe saabu hadis oɗon nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi ko juulu ko wiyete ko so tawi on gari juulu so tawi on juulde e dental ngal ko keɓɗon ko so tawi dental ngal ko wiyete ko silmini onon timmitine kedde juulu ngu timmitine onon ɗon lural ngal ari saabu won woɓɓe paamiri timmitine ko wonde ko so tawi ɓeyto silmini ko ya yoɓka tawanoko ko woni hollum no mbiruɗa ɗo ni darɗe ɗiɗi gadane jangueteɗe faati e simore walla faati ayura nantinteɗe ko ɗeɗon poɗɗa addude woɓɓe noon paamiri ala timmitine o
ko wande darɗe ɗiɗi ande kebdi a dental ɗe ɗeɗo gooni darɗe ma garane, wonde so tawi dental ngal filmini ano gaddata ko darɗe ɗiɗi cakkite woni cuuɗeteɗe ɗe ko ɗo lural ngal ari. Donc ko kala ngel mbawɗa wadde hen ene jogui anduɓe jaaduɗa. Eyyi min de tawi ko min personnellement somiɗe juula min somi hebde mabɓe darɗe ɗiɗi cuuɗeteɗe, somi ummima mino gaddanmi ko darɗe ɗiɗi nantinteɗe ɗe woni hollum gonduɗe faati e simore walla faati a e Qur'an. Eyyi sa juuliri faati o meho way kono an darɗe maɗe nayyi ɗe foof a juuliri faati e meho. Eyyi kono noon won sellimɓe ɗum ɗon, saabu hadis o noɓe joomum en paamirini mbi ko ya timmitin. Donc kala ngel mbawɗa wadde hen en sella. Ɗumna salminama a juurama fewi. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E namdal ma gongal mbiɗa wonde ko oɗon mataw desɗo debbo, o resi debbo o noon o wi o teŋi on nanggam e nanggam duuɓi jeegoma hannde, kala ne jaaɗon toon yiyoyde teŋe ɗe woni jawdi ndarindi on ɗon kadi yiide jawdi ndi, wonde holko sari haale ngal ɗon dewgal duuɓi jeegoma hannde kala ne gummiɗon jaaɗo mbiɗon oɗon jiyo e teŋe ɗe, saabu debbo o watti wiide ene yiɗi teŋe mum yo hokke teŋe mum. Duuɓi jeegoma hannde ne jaaɗon fof yiyoyde teŋe ɗe on tawata ɗon waajo ta ko holloon teŋe ɗe, mbiɗa hokka sari haale ngal ɗon dewgal. Ko jimmi wiide waajo oto fijir hoore makko, teŋe koye geɗe cellinooje dewgal jeeya. Dewgal waɗi ko sarɗiiji nayi. Premier o ko na'am debbo e gorko o, deuxiéme o ko walii debbo o, tataɓel ngel ko seedeeji ɗi, nayi ɓel ngel ko teŋe ɗe. Dewgal so teŋe tawaaka dewgal sellaani. Donc oɗon waaji teŋe ɗe so tawii o saliima hollude ɗe walla teŋe ɗe ni ko ɗe ngalaano toon ko penannooɗo, ɗum ɗon ko wiyetee ko en nam ko hunde bonde ɓurde bonde woni ko woni e mun, saabu teŋe ɗeɗo haa yowmal qiyamati janngo o wonaa komo ko wiyetee ko daɗa e majje. So a ƴettii engagement aɗa hokka teŋe a hokkat. So tawii tiisi o ronkaama yo addu teŋe ɗe, njottineeɗe ko wiyetee ko enam ganndo, njottineeɗe gaadi ceernaaji no waawi firtude dewgal makko, ko wonno e mum ko fof taw ko bolle puy. So anndiraama teŋe ɗe nde ko alaade, heddotoo ko jaɓa waɗanoo reconnaitre ahan teŋe ɗee de kanko ko ñamaande, ene sella neɗɗo rewe ñamaande teŋe. Kono fennde wiyami teŋi nanngam taa e woote o alaa, te duuɓi jeego moɗon nde makko holde teŋe ɗe ngoni haa jono ndonki yiide, yimɓe o calgoyde ko fijirde koye munen. Te ɗeeɗo geɗe koyde ko enen tan mbiimi e wiimi surtout joom jawdi ndarini ko enen kedditee ɗeeɗo caakaneeje. Teŋe wonaa caakaan e dewgal, teŋe wonaa caakaan e dewgal. Neɗɗo so a teŋii neɗɗo ko wiyetee ko ene fonnoo jawdi ndi hay so tawii addaani yimɓe njaha njiyandi njiita gite munen. Kono goram naamne mbaaɗo honndaani keewi ne cirkile dentee mo njiiɗaa fof ene teŋi joom suudu mum, ɓeene heen ko debbo meeɗaa yiide teŋe ɗe, joomum woniro noon haa maayiro noon. Laakara janngo joomum ara haa ɗo peese ɗo taw debbo on darii ɗon ne fadi ɗum. Eeyi ɗum noon oo ɗo no mbimi ni wata ngaccee mum ndewiima ha holloon teŋe ɗe. So njiiraanima teŋe ɗe yo anndu koye bolle puyɗo woni, dewgal sellataa caggal teŋe. So yo alaa noon yo anndu alaa, kono yo wa reconnaitre ko ɗum ñamaande ene fawi dow makko. Ko wonaa ɗum ko njottinii dewgal ngal annduɓe kaala e maggal. Ɗum noon a salminaama a juuraama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Musidɗo a salminaama a juuraama, a ñaaganam Allah moƴƴere. Aano naamnal ma mbiɗa wonde ko mataw a nanii ne ojo jam, mbiɗa haalal uddidgol njuulu, mbiɗa noon wonde so tawii ɗum waɗtee ko gila hade neɗɗo habbirde walla ko ma habbira haa gasa. Alaa nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o habbiranno tawa haa para, c' est à dire a waɗa takbiratul ihram, woni hollum habbirngo harminirngo ngannduɗaa ngoɗu naannduma e njuulu hee. Sa waɗi allah akubar haa pari ko ɗon ngaddata dowuuji ɗi, mbiya subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka, walla riwaya goɗɗo woodi allahumma ba'id bayni wa bayna khadayayi kama ba'idta bayna almashriq wal maghrib, allahumma naqini min khadaya kama yunaqqa thawbul abyadu min addanas. Duwa o mo juuti won woɓɓe ne kaarna ɗo tan ɗo kaarmi woɓɓe ne kontina. Sa gayni noon mbiya auzu billahi min ashaitani rajim, mbiya noon bisimillahi rahmanirahim, puɗɗoɗa jannginoo. Kono mbaɗata ɗum ɗo ko nde kabbirɗaa nde taw ko takbiratul ihram a waɗama haa para taw nde puɗɗoɗaa addude dowuuji ɗii ɗoo, a wattaaɗi ko adiinde kabbirta, sabu ko ma kabbira nde nde woni a naati e njuulee, hade ma birda naataani e njuulee taw. Salminaama a juuraama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E banndiraa debba salminaama a juuraama, a ñaaganaama Allah moƴƴere. E naamnal ma wonde ko oɗon gorko mo ngannduɗaa ko wiyetee njogoram makko sellaani, c'est à dire mataw gila o resondiri e debbo o ko wiyetee ko njogoram makko sellaani, te debbo o ko wiyetee ko muñaniima ko juuti yo safroo, o ƴeewa ko wiyetee ko safraade ɗum pour o waawa ko wiyetee ko somo ƴeewa somo heɓa sellude. Jooni noon ɓe ngonndi hakke duuɓi puɗɗi ndaani, kono toujours alaa ko gasi.
e jonnon kango debbo o haabi hankadi o tampi hen omo yiɗi ko wiyete ko yaltude dewgal e kono gorko o wi ko accittamo walla gorko o wi sene accitamo ne ko mawrus ɗum tenge mun eyyi ko jimmi wiide haagi ko wiyete ko bangge goraagu walla ko wiyete ko bangge ndewagu dewgal koko wiyete ko ɗum jeeyako eko wiyete hoore dewgal so tawi gorko goraagu mum sellani seriyane newnani debbo yo muñan joomum safro kono so joomum safrima hakke duuɓi ko wiyete ko joomum ronki o sellu debbo ne jogui plein droit ɓorade dewgal he ene jogui plein droit ɓorade dewgal he saabu so ɓorake maggal ko wiyete ko so ɓooyi o yaata o waɗat koko harmi won hollum o yaata watte ƴewde worɓe ɓomo jinde munen ɗum noon haade yottade toon gondigu moƴƴune dagi keerigu moƴƴune dagi gondani keerani ene harmi moƴƴani gorko o so jaabi eko wiyete ko e suunde yo accuma yaafomo fi sabilillah tawde wi o natti wawde munje amma so tawi gorko o salima ko wiyete ko e suunde yo yaltin ɗum aybina o weeña eyyi yo yaltin o aybina o weeña yo yettin haalaka anduɓe o wi ahan oɗo gorko nani ko gorko makko ɓe ndesodiri duuɓi poɗɗiɗani kono noon gorko o goraagu mum sellani kankone o natti wawde munje eyyi so tawi o continiri dani on wawi yaade o waɗa ko allah haaɗi ko allah harmini won hollum on wawi yaade watte jinde bangge goɗɗo ɗum noon omo ñaagui fi sabilillah gorko o accumo o ñaguima one suunde salima o hankkadi o felti o feññina gorko one woodanani ɗum nangtade makko wiya accatamo saabu allahu subahanahu wa taala wi ko wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu wa man yafal dhalika faqad zalama nafsa wala tattakhidu ayati llahi huzwa harakantawi suratul baqara allah wi ko waɗa jaggitoɗe e rewɓe hollum mbaɗonɓe galleji tan oɗon loraɓe saabu allah wi kala mbaɗɗono yo andu toñi hoore mun allah wi ko wata nangi wata en nangiri ayaji makko ɗe fijirde e jalkidde ɗum noon neɗɗo so tawi ko wiyete ko goraagu mum sellani hankkadi ko wiyete ko debbo o foti jogade décision so gorko debbo o wi ne wawi muñirde noon ene wawi suurde gorko o suuɗa ɗum ɗum ɗon baasi foof ala hen joomum ene mbawi wurdude noon kono amma so debbo i natti wawde muñje omo jogui plein droit ɓorade e dewgal he saabu no mbimi ni debbo e gorko so tawi yettodiral ala ɗon dewgal ala ɗon eyyi ɗum noon a salminama a juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama a ñaganamal moƴƴere e namdalma mataw mbiɗa wonde wonto nannoɗa mbiɗa haala ayeje ɓuuran banggue hollum e neɗɗo wawi moccorade walla ko wiyete ko e janggude e ndiyam momo en eyyi mbiɗa noon wonde so tawi neɗɗo wawa ayeje keddiɗe sene wawi tan fatiye e qul huwallahu bi rabbil falaq e birbinnasi ayatal kursi en neɗɗo waɗa ɗum hutoro so wawa ɗeyto ko jimmi widema ɓuurano fati o meho tan ni aɗa wawi hutorade ɗum saabu allahu subahanahu wa taala wi ko wanu nazilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminina wala yazidu zalimina illa khasara ɓuurano hayso fati o meho aɗa wawi jangudemo tutta e hunde momorɗa walla molorɗa walla tutta emo ndiyam jara walla momoɗa ndiyam ɗam donc saɗa wawi fati o ko ɗum e qul wallahu e birabbil falaq e birabbinnas qul ya ayyuha alkafiruna walla ko wayno ayatal kursi en ko wayno amana arrasul en walla ko wayno adkaruji ɗi nelaɗo janggini ko wayno bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi ssama wa huwa assamiu alalim walla ko wayno wa qul rabbi a'udu bika min hamazati shayadini wa a'udu bika rabbi an yahduruni walla ko wayno a'udu bi kalimati llahi tamma min kulli sheytani wa hamma wa min kulli aynin lamma walla ko wayno a'udu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaq walla ko wayno kadi a'udu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayadini wa an yahduruni walla ko wayno ayeje ɗeɗoɗe en nabi musa firuno wileɓe firawna ɓe ha cekkenayiɓe aya goto nen tawi suratul araf eyyi tonggode makko toon ko temedere e sappo e jeeɗiɗi ha temedere e nogas e ɗiɗi to allah yo awhayna ila musa an alqi asaka fa ida hiya talqafu ma yafikuna fa waqa alhaqu wa badala ma kanu yamaluna fa gulibu hunalika wanqalabu sagirina wa ulqiya assaharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamina rabbi musa wa haruna walla suratu yunus aya 81 a 82 to allah wonde falamma alqaw qala musa ma ji'tum bihi sihru inna allaha sayubdilu إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون
walla ko wayno suratu daha aya capanɗe jeegom e jeetati a capanɗe jeeɗiɗi. To Allah wi qulna la takhaf innaka anta al a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haysu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi haruna wa musa. Eɗo ayaji fa aɗa wawi janngude ɗo ko wiyete ko tuttaɗe ndiyam mooloɗa mooloroɗa walla ko wiyete lootoɗa walla jara, eyyi ɗeɗo foof ko ayaji mooloro. Walla ko wayno qul huwa ilayya annahu istama nafaru min al jinni, ayaji jeenayyi permier ɗe, ɗeɗo foof ko mooloro. Walla ko wayno wasafati en qur'an o ko moolere makko no wayno leydi ayaji ko mbawɗa hen fa aɗa wawi janngude ko wiyete ko tuttaɗe ndiyam mooloroɗa. Ɗum noon a salminama a juurama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Musidɗo a salminama a juurama, ñaganamo Allah moƴƴere. Ano namdalma mataw mbiɗa wonde ko o mo lottaa ko janaba, eyyi fina tan yaa haaju mum ne so tawi on so juuli ko jimmi wiɗema neɗɗo mo lottaa ko janaba o ɗon o juulata, woni hollum juulu makko yahata e nokku. Sabu ko wiyete ko janaba ko ɗum ko wiyete ko farilla laaɓal juulɗo en baɗɗi ɗum andude laaɓal. Imam Malik o wima ko awwalu arwande ma yejibu ko waɗɗi alal mukallafi e dow kellifaaɗo tasihihu ko sellinde imanihi limanagal makko summa marifatu refti an ande ma yuslihu bihi kene moƴƴina ɗum farda aynihi ko wayno farillaji toɗɗiɗemo ko ahkami salati ko wayno ñawore julde waɗɗa harati e laaɓal wa siyami e korka. Donc julɗo aɗa footi ko wiyete ko ɓuuri famɗude ganda kene moƴƴina dina ma, woni hollum surtout ko fatire bangue laaɓal taw. So laaɓal ngal ɓenni ƴeewa andude ñaawoojo dewal Allah woni hollum juulu e ñaawoojo korka. Sabu bange janaba joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi en ko wa in kuntum junuban faɗɗa haru, so tawi ko wiyete ko on gondi e janaba walla on gondi e soɓe ko laaɓe, il faut joomum laaɓa, il faut joomum jannga annda no janaba lootorte. Janaba hono mum fof wonde simple lootugol ala, sabu farillaji nayyi ɗi ɗiɗon tan ko wiyete ko neɗɗo foti wadde rettenir. Sene waɗi waare en walla jartude saya nden sa watti ɗumen wona farilla joyaɓo, kono ɓuuri raɓɓiɗi ko farillaji nayyi ɗi. Woni hollum joomum ko ardi fof ƴettu ndiyam anniyo, so anniyima ƴetta ko wiyete ko enna, so anniyima ha gayni lawƴo ko wiyete ko tuggi wuddi mum ha koppi mum, woni lawƴe nokkuɗo soɓe o woni ɗo. So lawƴi ɗon ha gayni soɗima ha laaɓi ƴetta to ɓuuri towde e hoore mum to ennam fama lawƴu ɗum ha heeɓa leste pere mum, hay nokku wasa mankude ndiyam. Joomum yigga yacco timmi. So joomum ne waɗi waare jarta waare mum nde walla ne waɗi sayande jarta sayande mum nde gasi, janabari ardi. Kono ɓi julɗo jooɗo wiya kanum wonde andano janaba lotirte walla kanum lotta ko janaba. Ɗum ɗon wiyete ko joomum ne kefere gotum, hay hefereɓe wonɓe gayanan ɓe soɓe gonde rewɓe mabɓe ɓe gonda ko lootade, soɓe jeeyi tarodde ɓe gonda ko laɓɓinade, soɓe mbaɗi façon bonande fof soɓe coofa ɓe daroɗo ɓe coofa ɓe jangga ɓe piɗɗa mbatte tubaji mabɓe. Ɗum noon neɗɗo fof mo lotta ko janaba joomum e kefere gotum, saabu joomum juulta juulu mum yata e nokku. Ɗum noon mbatta haqqille mbiyaɓe kamɓe ɓe gandano janaba lotorteɓe, ɗum woni hammeji mabɓe haajuji mabɓe jangga. Hande Allah yaani gandal nden ma ɗannoɗa jaha wuuro e wuuro namnoyɗa ceerno, hande a lelo dow daɗɗude maɗa afli jagana e ma, ko wiyete ko enam gandal aɗa tawma ha e dow daɗɗude ma tawa a tampana yaani e nokku. Joomumen haade mumen ko wiyete ko perdu tamumen e gueɗe aduna goɗɗe e won certain dente goɗɗe puccu paccaji e bolli puyɗeji ñalla haale toon. Joomumen ƴeew janggude diina munen, koye ƴeew janggude diina munen, woni hollum jangga no laaɓirta bangge janaba, no laaɓirta bangge hollum salligi. Joomumen holno juulirta, so juulu bonni holno keɓɓitorto, holno korirta, holko bonnata ko orko, holko moƴƴinta ko orko. Joomum so andi ɗum ɗo gayni han kadi alhamdulillah, eyyi ɗum noon salminama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. Hano namdalma mataw mbiɗa won ceernajo moon meɗɗa nande wonde ko wiyete ko neɗɗo yooli o wi ono wonde ko aljanna fay direct, eyyi ɗum ɗon ko wiyete ko haalde ko weeli ɗum haalde ko yananaka, saabu jawo aljanna ko Allah tan andi. Hay wolde de wolde hakkunde julɓe hefereɓe mo ganduɗa julɗo fof baraɗo ɗon ko cahodinɗo, ma wood julɗo mayiɗo ɗon taw ko wiyete ko joomum sawodinani, saabu holɗum sawodinɓe ko Allahu subahanahu wa taala tan andi ɗum. Ɗum noon haagi ko wiyete ko ennam ene ari hen wonde ko wiyete ko neɗɗo jooliɗo walla neɗɗo cumɗo, joomum ko wiyete ko ene wawi ubbede taw lootaka. Eyyi ɗum ɗon ene sella joomum wawi ubbede taw lootaka, haala mum ene tawe to defte figo wonni hay hadisaji garɗi hen. Kono noon anduɓe jaari ko joomum lootatake koye dow condition,
so tawi ɓanndu ndu yettima on certain nokku taw ndu wawa memade. So tawi jomuno mone o maayi oɗo o woni ko wiyete ko o yoolima ndiyam o woni hen ko wiyete ha nguru ngu han kadi soofi, wulama sago so memama o wiyama mo yigge nguru ngun jogori ɓoral walla tew on solɓito on sama, oɗon o yamiraka yoolote. Walla kadi ne neɗɗo cumɗo mo ganduɗa oɗon ene o suumi alani ko hedde ɓanndu makko fof koko hooñi, oɗon han kadi ko wiyete ko jarani ko wiyete ko enam loodde eyi gueɗe baaɗe honno. Kono wona neɗɗo wi puncan joni joni e ndiyam tan, jomum yoolima waɗani toon hay 5 minutes jomum yaltine wiya wonde ko aljanna fayi ala. Ɗum noon jomum enne kala ko welɗumen. Neɗɗo lorongal so tawi tan ko wiyete ko ngantu waɗani jomum yo loote, so ngantu waɗi noon hay hunde alani jomum wawi wasde lootede. Eyi ko ɗum luural hakkunde annduɓe noon. Ɗum noon a salminama a juurama, wassalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dental faamu islam on calminama onon fof, on ñaganama Allah moƴƴere, on namnama sewi jaam wonto gonɗon. Eyi hande en kiiri ɗum noon namni ɗi en keɓata arde majji hande en mbaɗa ɗo namnal tan jaabol namnal bandiraɗo debbo goto bangue ko fatiri hande e biologie walla mbiyen ko wiyete gynécologie walla doctoragal. E wodande hono ɓen ganduɗa sattiraɓe banggue ko wiyete ko ɓesgu, eyyi saabu ɓesgu eɗen gandi ko wiyete ko woni yimɓe heɓo gooram Allah newnen ɗumen ɓesgu en ɓesniri no belira, won hen yoga kadi gooram ko wiyete ko ɓesgu ne sattiri ɗumen. Jomum en membima dow membima less mbaɗi hunde fo gooram donki yo ɓesnu. Donc koye ɗeɗon gueɗe hande jiɗɗen artude, donc hande ko wiyete ko yewtere nde nde juutata kadi koko fatire banggue science ɓuraten haalde, e banggue science e gynécologie ko haali e banggue affaire hollum e affaire heɓgol ɓiɗɗo en e walla ko wayno sattirede ɓiɗɗo en. E ɗum noon mi arte fo kala goɗɗo inchallah. Eyyi ɗum noon no mbiɗen ni affaire ko fatire ɓesgu, Allahu subhanahu wa taala ko kanko wi, kanko woni lillahi mulku samawati wal ardi, kanko woni hollum jeeyɗo laamu leydi ndi e asaman o, kanko woni yahluqu ma yasha'u, woni tagowo ko haaji, tagowo ko hoddiri, tagowo ko wela. O fawi hen noon o wi ko yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukura. O wi goram ene jogi hen won yoga yimɓe o ɓesna ɗumen tan ko wiyede goko ɓiɓɓe rewɓe meɓe, ene jogi hen yoga woɓɓe noon o hokka ɗumen ɓiɓɓe worɓe. Ɗum woni jiya wonen yoga yimɓe jiya jomum ɓesna, kono ɓesna ɓiɓɓe rewɓe tan meɓe ɗon ko heeɓa worɓe, ɓene hen kadine ko ɓesna worɓe tan ɗon ko heeɓa rewɓe. Ko fayano wi ko awyu zawijuhum zukurana wa inasan, walla ɓenen kadine gorama ko wiyete ko o hokka ɗumen goron e ndewon. Te woɓɓe nen kadi o wi ko yajalu man yasha'u aqima, woɓɓe nen gorama o waɗɗumen rimarɓe, saabu kanko woni innahu kana alimu innahu alimun qadir. O wi ko kanko woni holɗum gando kattanɗo. Donc ɗiɗo façonaji nayyi foof en hen aɗi yerɓe gorama Allah subhanahu wa taala hokka ɗumen ɓikkon ndewon mehon, ɓen hen ko wiyete ko keeɓa goron mehon, ɓen hen Allah jillodira ɓikkon gon jomum heeɓa ndewon e goron, ɓen hen goram o waɗɗumen rimarɓe mbasa hebde hay gotel. Donc haqiqa ko wiyete ko ɓiɗɗo ɓesgu koye arsugu jeeya ko Allahu subhanahu wa taala hokkata ɗum. Joni noon ko wiyete dillinde sababu ko ne haɗaka, saabu wonto Allah haalato ennam suratul kafi to haalato wonde oɗo zil karnain o wi ko inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli sheyin sababa fa atba'a sababa. Eyi donc ɗo ne holliri ko wiyete ko hunde fof Allah subhanahu wa taala waɗi sababu. Neɗɗo ko wiyete ko ene wawi dillinde sababu ƴeewa beele hollum no heeɓiri hunde nde, saabu ko wiyete ko way kono arsuku ni ene anda ko wiyete ko Allah subhanahu wa taala kanko hokkata neɗɗo arsuku, kanko hokkata jawdi, kanko hokkata laamu. Kono gueɗel hen foof ma dillina sababu. So tawi ko jawdi a yiiloto jawdi darata jawdi o hokkuma, so laamu kadi ne ko wiyete ko a janggat ko hokkuma ko wiyete ko laamu, walla ko wiyete ko cuusa bone ƴetta risque mbaɗa kudita. Ɗum noon ɓesgune ko wiyete ko ko kanko hokkata dewel hen e gorel hen ko wiyete ko walla ndewone goron, walla ko kanko kadi watta jomum ko wiyete ko dimaro. Kono gueɗel hen foof jomum ene wawi dillinde sababu. Ɗum noon no mbiɗen ni sa yeehi to banggue science enen hande nokkuji men to, so tawi ko wiyete ko couple wuurdi jomum en so donki ɓesnude heewi wiyete tan ko debbo safra debbo safra, gorko heewani haala mum haalede. Kono noon haqiqa debbo fof ko wiyete ko enen piilotoɗo lewru foof oɗon debbo o wona dimaro, c'est à dire oɗon debbo omo jibina. Heddoto ko probléme o holto tawete,
so tawi e nder couple ko wiyete ko debbo o mo sowo ko reedu ndu kontinta ɗum ɗon defo fo ala e gorko he kono so tawi noon ko o moni kanko debbo ko o meeɗani sowade o meeɗani hay lawol gotol ɗum ɗon defo o wata yiiloto makko premiére priorité yo yiiloto gorko o tawa par ce que gorko e hoore mum ene wawi wondude ɗeɗon caɗele walla jomum ni sikka ene selli taw ko wiyete ko enem haqiqa ko wiyete ko enem spermatozoide woni gilkon jaltowo e mum kon kon timmani wawde hollum wonde ko wiyete ko ɓiɗɗo ɗum noon kawuji mbaɗi hon noon no mbimi premiére priorité so tawi debbo omo fiilo lewru foof so tawi ko wiyete ko o ronki yo ƴettu hay lawol gotol safara o ko wiyete ko o wata waɗi orienté debbo tan gorko e hoore mum ne foti ƴeewede safro saabu defo walla ko wiyete probléme ne wawi tawe to gorko to amma so tawi debbo noon ko moni omo ƴetta kono noon so ƴetti ko wiyete ko reedu ndu timmoyta so ndu heeɓi lebbi tan ko wiyete ko ndu samat ɗum ɗon defo o woni koto debbo to oɗon defo noon omo wawi hol ɗum wonde ko wiyete ko façon ngaji ɗiɗi ene woodi ko wiyete ko defo taw ko probléme ko wiyete ko banggue jomum ene wonde probléme ranga doctereɓe ne cafata ɗum walla jomum neni woɓɓe ne hen jomum ne wonde ko wiyete ko probléme cheyɗan eyyi ɗum ɗon fo ko wiyete ko ene waɗi yimɓe safroɓe ɗum joni noon so woni ko wiyete ko to banggue doctoragal to en nam jomum ene foti ko wiyete ko yiide doctoreɓe woni holɗum wiyeteɓe gynécologue en haade mon jomum yaade taw ne yiyoye fiɓoɓe ga e moccoɓe ga e tuttoɓe ga ya yiyoye doctoreɓe tawa ɓen woni premier ko poɗɗa adade hollude ko ɓeɗon so tawi mbaddi hen donkani on saaha ko wiyete ko kucca banggue goɗɗo par ce que so tawi ko wadande neɗɗo mo ƴettata doctoreɓe jogui système hande ne wawi ene waɗe ko wiyete insémination artificielle woni hollum jomum en ko wiyete ko kamɓe koye mam ɓe mbawi ko wiyete ko accude ha ganduɗa debbo o so yalti julde ñande timmi balɗe sappo e tati ene waɗa sappo e nayyi période biyeteɗo ɗon période ovulation ɓe ko wiyete ko ɓe ƴetta ndiyam gorko o kamɓe koye mabɓe mbaɗa ɗum inséminé woni hollum ɓe loowa ɗum e nder ranga debbo he ɗum ɗon doctoreɓe ne mbaɗa ɗum donc so tawi wodande komo ƴettata ɗum ɗon hoore mum doctoreɓe hande mbaɗa ɗum so tawi noon kadi ko neɗɗo ƴettowo mo ganduɗa so ƴetti so yiya woni lebbi reedundude wawi samde ɗum ɗon foof ne kadi ne ko wiyete ko gynécologue en mbawa ɗum suivi so jomum ƴetti ƴeewe hol période mo ko wiyete ko reedu ndu ɓuuri hewde samde saabu reedu ko wiyete ko so toɓɓama premier taw ko wiyete alaka woni adhérence ko koloto ko yimɓe hewɓe nene hen so ɗum kolima toon so waɗi ko wiyete ko lebbi ɗiɗi hen ha natani tati ɗum koltoto ɗum saama ɗum ɗon foof ko wiyete ko gynécologue en mbawa ɗum suivi yo so tawi ranga jomum ala caɗele ala probléme so tawi doctoreɓe kanumen ƴeewi mbaddi hen donki on saaha jomum ko wiyete ko ene wawi safroyade banggueji goɗɗi marté vocal goɗɗo donc no mbiɗen ni so tawi jomum safroyima e doctoragal ha ronki jomum ne wawi yaade banggueji goɗɗi hol ɗum woni safriroɓe ko ene leɗɗe en walla ni safriroɓe taw ko ɓurano meho saabu so tawi ko safriroɓe leɗɗe lekki so cate makki so siro makki so kobje ɗe so ɗaɗi ɗi so ɓe paali ɗi kala ko wawi wonde lekki ene wawi safrorede soki yarete yo soki lootete yo soki ñamete yo foof lekki hay hunde ala ko harme lekki so wona noon e dow condition so lekki ki waɗnama waɗaji lekki ki wiyama ki memetake ñalgu naggam yeyetake ñalgu naggam sa yettima aɗa ittake ma banggonoɗake ma giwraki rewo walla worgo walla funnage walla hirnage walla sa yi a yettima aɗa ittake koma ɓoroɗa e nga walla haade ma ittoyde lekki ki koma kirsanaki ƴiƴam soot jomumen mbima ma kirsa guertoɗe ma kirsa dammol ma kirsa ngaari ma kirsa naggam so kirsede ari hen dan ɗum woni ko wiyete ko lekki ki hankkadi harmi saabu jomiraɗo subahanahu wa taala o wi en ko yen mbi qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin donc kala neɗɗo kene hirsa yaata wiyete ko hirsata koye taw ko ɗum dewal allah kono wona ma samba walla ma demba wima hirsa ko hojji walla ko ɓawli eyyi won nokku goɗɗo allah yi wala takulu mimma lam yuskar ismullahi alayhi wa innahu la fisqu wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ada'tumuhum innakum la mushrikuna donc kala oɗon ko wiyete ko toppitiɗo e kirse ɗe ganduɗa ko ma samba walla sérigne ma demba wi jomum hirsa ko wojji hirsa ko ɓawli
يرون كيرس بموجان سبولم جملة سبحانه وتعالى يقول الشرك ثم نو ستايتا لكي كي جومو وي انا دقا ماكي او يعني ما عنده فناك ايجام كو عدي كو ويدا كو عنده ويتتاك والا ما عنده فناك ايجام دادين دي بطا دا موم دي ثم نو حاسة تايوك آيامون سو جومو ويكو ماكي رفاني ايجام كو عدي كو ويدا كو عنده آيو ودق دي والا رفاني ايجام كو عدي ولوم دي لبت دي نعمة جومو ورفتش سيكي جومو مولي قندر دونو اونكو بلاج وتا جومو مولي قندر كو يشايات ينوي دونكو نون tayi wa be honno ko wedago safra yaade sumunen wana wonde dagine martay vocal god dum non mbiide ni deuxième catégorie o bangé safra yaade ne jomun en way safra yaade be ngaluda wado bi ruqya shara ya wonol musafir rab qur'ano meho sabu qur'ano allah subhanahu wa ta'ala wi ko wan nazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa khasara donc qur'ano do o ma safrore so tayi jomu safri to qur'ano meho جومون ويعني أرمي تيماما أرمي حالاً ما كويته كوينام ورا ما لسخار جوم ويعني ما حالنام إند ما إند يوم ما يباما عدو سكوند ما ولا عدو چهجنج ما ولا عدو هوند ما ولا عدو چمچلنگل بورني دا جومون كويته كورانو مهو سفرير جومون سوات سو مكره سوات سو تايو كويته كو او توتر اندية محكمة اندية ملا يا نجارو يا ولا لوس دا ولا ني او ويندت جهامبا دا يا آي جوندو فو كويته كو باسي علاهن e woni ko harmitan biima mini ko taw joomun ene hootoro ton gede godde non kala mo jiida ene wiima no biyata da inde yuma inde baama joom wi'an timama yaa walli istighaar me alama gonduda o don buude ne wada so winde ni ma ay hay so mo jogi allu ale kudule da tawon ko he winde ko kaatumeje ko kutorto dal samuje e khawatimuje ko kutorto de miimuje aynuje saaduje jaajnyaadi gede godden lomba e der hen donc sa yi tan joomu wiima armitimama har wala mali sakhara almi hala ma gonduda adnam hunde e banduma so segenma so sukunduma so tumtorngol bornda so wudernde kaddida dum do foko wede ko jomo warte ciitike jomo li gondir to ko sayde ne tay dum non o don façon so tay ko wede ko neddi yidum yorento no be don sabu hande goram wede ko teme der yimbe nena hande e aduna en gonde der don cialel holdum bangi wede ko jibinirgol jomunen jahandoga ko wete ko nam e tutube e fibobe ga jomunen nana dum e shirku bonna hakkunu mun Allah taw kadi ngoram ko wete ko haaji mun humtaaki kadi na tay vocal god se dum benni kadi ne eden jogi kategori kadi yimbobe ngamda ko danniyan kobe jomo ko wete ko jodo hitan fol dubidi fo ya hota wala to men to lewru jomo yawande ronki besnude waajubo ko wete ko dum don jaraani kala yaato docteur jaraani kala yaato chafro jaraani kala yaato balo tutu jorade ma hitande fo walla dubi didi fo njaato jom suutuma lewru wotoru mbiya wonde jomuna ronki ya besnu dun don wede ko jaraani kal safruyo parce premier priorité ko a jodo to taw gonda jomun ko juuti sabu ko wete ko enam bangge besngu rewbe mbadi ko wete cycle court et cycle long c'est à dire won hollum ene jogi yobe ko wete ko jiyam e der kala balde nogas e joy walla nogas e jetat ene jibbe don so jiyam hebe mun en hen ko jiyam dam haral ko balde tati ene jogi wobe nen jogi wede cycle long won holum yahobe tuggi balde chabantare joyi be adon jogi be cycle ko ala beto mbiyanon be ngadirin be jogi cycle court wede woni cycle dabbo be ga buri judde be ko cycle long biete yoga be en wobe nen so tawi jalti julde ko rego ene mbada balde jeegom ene gondi en ha wobe nen jaa balde jeedi buri be judde be donc premier priorité ko wede ko jomun yo fam dabbo sooto tan ko ko wede ko en der periode dabbo woni holum période bien de période ovulation ko ñandi jomay yalti julde de lima jile ñalamun biya go mbata en hay balde de jomay yalti julde de ha ñane timmi sappo e tati ñandi timmi sappo e tati de ha faade sappo e nay de ko sikki ala hen ko o don sa ko wede ko biddo tobbe de so dum benni ne nedde watta hakkille so tay wede ko debbo gorko gondi gorko kanum ko wede ko ndiyamun wadi ko wede chromosome uji didi won holdum x y mo itto odon ko wete ko bangi gurele y devil mo itto ganduda ene ko wete ko doga e der ranga debbo e 24 heures so tay o hebani ko wete ko tobbede o mayata o wonta tare o yalta devil ngil kanum ene doga e der ranga e hakke 72 heures won balde tati donc non dun do fof hande science ene won yimbe be ganduda ene calcule dun do fof ni pour holum wawde wiide ene supto mbele heb devil wala heb gurel dun non kam l'islam ko gadi dum l'islam ne harmini dum bangi holdum wiide ne suptuno hormon jimmi ko bingel dewral la jimmi ko hebdo bingel gorel sabu woni yimbe hewbe hande
enen mbaɗa goram mbiya wonde so tawi jomum yiɗi ko ɓuuri yawde yidde hebde ko gorel, jomum ko wiyete ko so debbo yalti julde yo jomum lim, ha ko wiyete ko enen ñande wattata sappo e ɗiɗi ene fay sappo e tati nde, jomum ko wiyete ko ƴeewa on sa wondude joom suudu mum. So wondi joom suudu o comme gorel ngel kanum ngel watta ko 24 te ko kangel ɓuuri yawde, kangel 24 ta ngel dogi distance o ngel gayni, beele ko wiyete ko ngel yawa ngel ado holɗum dewel ngel yottoyade, ngel hawra e période holɗum damal ne udditi ngel wawa nadde toon. Ɗum ɗon noon mbimini bangge to wiyete bangge l'islam suptade kam dewel gorel en, e jomira subahanahu wa taala kanko wi kanko hokkata dewel hokka gorel. Ɗum noon bangge suptade nde kam l'islam yamirani ɗum. Kono jomum yo watta hakkille kam so tawi ko wiyete ko jomum ko ɗanni hanke so ari, so tawi ko wiyete ko hawrino e période oɗon ɓenni, so lewru wotiro waɗi woni o ala sens wiyete ko wadde joom suudu makko reedu ngol ɗon lawol. Ɗum noon waɗatne ɗanniyankoɓe kanumen hootoɓe hitande fof mbatta toon lewru woturɓe, jomum so tawi joom suudu mum sowaki wata yaa to baɗow tuutu, wara yaa to docteur, wara yaa to moccoo, c' à dire ko période mo jomum aɗo tan hawrani période moƴƴo. Donc ko wiyete ko damal to ko ɗum ɗo foti nadde to ngal udditto koye nder balɗe seeɗa, so jomum hawre ɗeɗon balɗe bisimilla sawarani ko wiyete ko andu ñakki sens mum ma fada kadi période goɗɗo nata foka. Ɗum noon no mbiɗen ni hagui ko wiyete ko debbo so yalti julde ko ñande yalti julde nde limete wiye goho ɗon ha ñande ko wiyete ko balɗe sappo e ɗiɗi tuggi sappo e ɗiɗi ha balɗe sappo e joyyi sappo e jeegom e nder oɗo période ko ɗo jomum ɓuuri jogade sens holɗum sowade. So tawi jomum ko wiyete ko hawri so wima ngol ɗon bisimilla so heɓani sowade ma lawol gongol kadi, saabu debbo foof kanum ko lewru foof debbo waɗi ko ɓoccoɗe, ɓoccoɗe ko ɓuuri hen hewde majorité rewɓe ene waɗi ko wiyete ko 108 ɓoccode, lewru foof ɓoccode wotere samat so nde sami ɗum woni ko wiyete ko jomum yiyata ƴiƴam wiya yalti julde. Ɗum tagui kadi ne debbo foof ko wiyete ko keɓɗo sowade heeɓi deedi kewɗi oɗon debbo ɓurata lelde ko wiyete ko hudditade, saabu kala nde jomum woni reedu lebbi jeenayyi ɗi jomum ko wiyete ko hay ɓoccode wotere jippotako stock o moftoto toon. Kala noon jomum nde ganduɗa oɗo moni o sowtako komo yiya ƴiƴam tan lewru foof mi yiya ƴiƴam, oɗon so ɓuurani tinnade kala nde o heɓoto duuɓi makko capannayyi ko wiyete ko ɓuuri hewtawan ɓoccoɗe ɗe gasdi, saabu ɗe puɗɗoto yaltude guila omo yaare ko wiyete ko duuɓi sappo e makko tati hen ha sa jehde sappo e nayi en sappo e joyi en, guila nde o fuɗɗi yiide ƴiƴam lewru foof ɗe galtat. So tawi o sowaki hen hay lawo gotol o heɓani sowade hen nde o heɓoto duuɓi makko capannayyi sowarena ko wiyete ko hudditto, saabu ɓoccoɗe lewru foof ɗe caamat. Contrairement oyto cowiɗo oɗon so sowima lewru foof ko wiyete ko lebbi jeenayyi ɗi o sowiɗi ɓoccone e wotere samata kañƴe foof ɗe moftoto toon. So ɗum ɓenni kadi ne aduna men ndeno eɗen jogino ko wiyete ko méthode contraceptif naturel woni hollum, bangge ko wiyete ko debbo foof muyninannoɗo jomum ko wiyete ko yiyata ƴiƴam. Ɗum ɗo noon ko aduna ndeno hande c'est rare mbiya debbo mbaɗo noon, rewɓe nden sene muyninanno jomum yiyata ƴiƴam. Hande noon aduna men o gonɗen koye hollum aduna waylo waylo, saabu yimɓe ko ñamata ko ene heewi ko wiyete OGM woni organisme génétiquement modifié, gila to bangge puɗiɗi ha e bangge daabeje ɗe yimɓe ñamata ɗe ha e bangge environnement taariɗo yimɓe o, saabu hande puɗiɗi ñamataɗi kanƴi foof ko wiyete ko ene mbaɗa engrais ji, engrais ji ɗi ko OGM. Bangge wiyete ko daabaji ɗi ñamataɗi, daabeji ɗi hande ko pingeteɗi antibiotique no yimɓe pingirteni, daabaji ko jarneteɗi poɗɗe no yimɓe jarnete poɗɗe ni, daabeji ko wiyete ko ñammintedi hollum rakkal en ñammine carton ŋaji, carton ŋaji ɗi ganduɗa ɗiɗo carton ŋaji koluji en hen matière chimique ne hen produit ji foof bonɗi goɗɗin hen, daabaji ɗi noɗi ñamirta ɗum ni ko noon ɗum watta ko wiyete répercuté e tewuji ɗi e kosameji ɗe. Donc yimɓeɓe ko ñamata ko e environnement woni ko yimɓe ko pofata hande ko ɗum tawi ko wiyete ko hormone uji yimɓe mbaylima. Kadi yanti e méthode uji contraceptif woni hollum rewɓe hewɓe hande wiyete ko ƴettoɓe pililaji walla ƴettoɓe gueɗe ganduɗa ɗene kala ɗumen wonde deedi woni planning familial. Ɗum ɗo ɗum changer ko wiyete ko hormone aji ɓandu debbo. Donc jomum hande temedere debbo hayso jomum jibini kala ñande o jibini nde sa teskima so tawi tan ƴiƴam ɓesguɗam gase makko nde watta ɗon lewru wondu ko wattata yiide ƴiƴam haysomo muynina, saabu ko ɓalli yimɓe mbaylima. Donc noon aduna men hande e aduna ndeno wona gotum. Kono yimɓeɓe yo paam kam bangge so tawi jomum en yiɗi ko wiyete ko hawra e période moƴƴo bangge ɓesnugol ko ñande jomum yalti julde nde lima ha wona sappo e ɗiɗi fay sappo e tati ɗo, ɗon noon ha ñande sappo e tati, sappo e nayyi, sappo e joyyi, nder ɗeɗo balɗe tati ha fay balɗe nayyi ko ɗo woni jomum jogui chance ko wiyete ko joom suuɗo o sowo.
ɗum noyɗen ñaagui Allahu subhanahu wa taala kala saɗaɓe ko wiyete ko banggue caɗele ɓesgu, eɗen ñaagui Allahu subhanahu wa taala yallahu newnanɓe. Kala mo ala dillinde sababu haɗaka joomum yo dillinir tan no dagori, ene wawi yaade doctereɓe. So ronki toon yaha to joom leɗɗe en, yaha to safiroɓe ruqiya charayya, taw wona timoɓe, wona wiyoɓe ma addu ko wojji, addu ko ɓawli, sakko ƴiƴam, waɗ ɗum ɗo, waɗ nanggam nanggam. Eyyi ɗum noon eɗen ñaagui Allahu subhanahu wa taala yallah waɗen moƴƴere. Ɗum noon mbimini hande temps hokkani arde men e namni he, ɗum noon ha janggo ɓiisnillahi taala on calminama noon foof, ñaganama Allah moƴƴere. Eyyi ɗum noon bandiraɓe debbo a salminama juuramo, ɗum ɗon ko mbawnomi jabade e namdal ma he. Eɗen ñaagui Allahu subhanahu wa taala ano e kala goɗɗo caɗiraɗo ɓesgu, yo Allah hokku ɗum ɓesgu. Te ɓesgu sa ari kadi ngu wona hollum ɓesgu barkingu, ngu wasa wonde ɓesgu woynowo jomum. A salminama a juuramo, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E namdal musidɗo imata ko oɗon desdirɗo e debbo, e taw suwa yettodirde mum, taw hono hande ni ɓe mbaɗata ni joomum dewgal mumen huume. O wi taw joomum ene miiji ɗo e lebbi tati, ene mbaɗoy koyde ko kurtungu. Wonde so tawi neɗɗo yii e oɗon debbo ko welani ɗum walla ko hawrana ɗum, est ce que ene wawi koyde ko yaltude e dewgal e seera joomum? Haqiqa musidɗo ɗum ɗon hay hunde ala hen. So tawi koyde ko dewgal ngal happanoma, joni noon ko wiyete ko e nder hen, taw on cuwa taw yettodirde, on cuwa wadde kurtungu. A yii e joomum defoji ɗi ganduɗa ɗiɗo e ɓerde ma natti nanggude, yafade joomum hay hunde ala hen. Heddoto noon ko tawɗa yettodirani e joomum, joomum ko wiyete ko o nanggata edda. Saabu Allahu subhanahu wa taala wi ko ya ayyuhallazina amanu iza nakahtumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Allah wi ko eye mawɗon onon julɓe, so tawi won desii rewɓeɓe ko wiyete ko on ceeriɓe ko adine jottodirton e mabɓe, ko wiyete edda hay goto waɗɗake dow rewɓe ɓe. Kono noon oy ko famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, c'est à dire ko yon nafgu rewɓe ɓe gaccitonɓe ko wiyete ko gaccitirgal moƴƴal. Donc oɗon debbo mo mbiɗa wonde dewgal mon humama, sa waɗino makko teŋe, sa felliti a yaafimomo, ko wiyete ko teŋe ɗe hoore mum accirmoɗe. Saabu nokku goɗɗo Allah wi ko wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa allazi biyadihi uqdatu nikahi wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Donc so tawi oɗon debbo no mbiruɗa ni dewgal mon humama, kono noon on cuwata o wadde mariage, on cuwa yettodirde. Ɗum noon sa feliti a yiya makko wiyete ko defoji ɗi nanggani ko wiyete ko haqqille ma, yaafomo. Kono noon sa yaafimomo ko wiyete ko nanggata edda. Te so ɗum ɓenni kadi ne teŋe ɗe so tawi a waɗino teŋe ɗe woni a hokkinoɗe ha paari, wata heftu teŋe ɗe. Sa suwano hokkude ɗen kadi ne nafgumo hayso tawi ko mocca teŋe ɗe. Kono wata accirmo ni tan dewgal yiya humama, e wiyete ko a fodaninoma teŋe, pourtant wonde dewgal ngal hankadi ngal a hayti wonde teŋe ɗe pawtimama ala. Allah wi ko famatti uhunna wa sarri uhunna. Donc noon sa hokkinoma teŋe ɗe wata nanguitena e mbuɗu. Sa suwano hokkudemo hokkuma teŋe ɗe foof sa wawi, sa wawamo hayso mocca teŋe ɗe kam ittu dokkama mbiya yafurimom fi sabilillah. Ɗum na salminama juuramo, wassalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Dental fahmu islam on calminama onon foof, on ñaganama Allah moƴƴere, on namnama sewi jamum to gonɗon e kala dente goɗɗe to ujoyi ɗi jogori haɗoyde. Ɗum noon temps jogaɗo seeɗo garten ɗo e namdi musidɓe. Premier namnal ko oɗo musidɗo tolniri ga namnal, mataw goɗɗo on wi wonde nani won ceernajo goto, mataw ne haala wonde dewgal wonto humeteno. O wi ceernajo namni wi debbo o so tawi ene laaɓi. O wi kanko c'est la première fois nandemo wonde debbo sene humane, ene ƴeewe sene laaɓi holɗum bangue, so yaltani julde woni so fiilaki. Jonno ɗum won namdal makko. Musidɗo ko jimmi wiidama, debbo so tawi ne rese ko wiyete ene laaɓi ko sene laaɓi holɗum e dewgal, so joomum ala e dewgal gongal, saabu dewgal humetake dow dewgal. Joomum ko wiyete ene laaɓi ko so tawi holɗum sowaki, saabu dewgal humetake dow reedu. Kono amma wiide joomum sene laaɓi bangi holɗum, so en laaɓi fiilawru, so yaltani julde. C'est la première fois nandemi ɗum. Mi yiyani ɗum e aya Qur'an, mi yiyanani ɗum hadis, mi yiyani ɗum to defte figo, wona masabuji ɗi nayyi foof. Ala gando mo jimi biɗo debbo sene humane dewgal sene haɓɓe,
wonde ko yo namna so tawi ene laaɓi e fii lawru. C'est la première fois. Donc yimmi wiidama dewgal so tawi ne hume debbo so yama na laaɓi yo en namna so ene laaɓi ko bangi hulɗon ko bangi so ala e dewgal gongal so wonani cowiiɗo. So ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ngala hen walla so wonani ko wiyete hollum eddiniɗo, c'est à dire so edda makko timmi. So tawi ko ceeraɗo ko wiyete gona ma edda o timma. Tawi ko mayraɗo kadi ne omo jogui edda hesnade ma ɗum timma. So ɗeɗo gueɗe timmi debbo namnetake bangi hollum sene fiili walla fiilaki. Jomum hay sene wonde fiilaro hatta dewgal ngal haɓɓede. Heddoto so ngal haɓɓamane kurtungu waɗamane ko gorko o yottodirta e makko. Sabu jomiraɗo subahanahu wa taala o wi ko wa yasalunaka anil mahide, eɓe namnoma hollum bangi ko wiyete fiilawru rewɓe. Qul huwa aza, wi ɗum ɗon ko wiyete koko ɗum soɓe. Fa'tazilu nisaa fil mahide, goɗɗitoɗe ɓeɗon rewɓe hollum yiɓe fiilawru. Eyi wala taqrabuhunna hatta yadhurna, wata ɓaddoɗe ɓe woni wata ndende e maɓɓe so wona ɗon ɗo ɓe laaɓi. Fa ida tadaharna fa'tuhunna min haysu amarakumullah, so tawi noon ɓe jeehi haaɓe laaɓi ko wiyete ko jottodiri e maɓɓe no Allahu subahanahu wa taala yamiri. Donc debbo yaltude ɗum fii lawru hatta dewgal mum humede, hatta kurtungu waɗede. Heddoto noon ko gorko o yottodirta e makko woni hollum tuggi wuddu makko ha koppi makko ene harmani gorko o. Ɗon ɗo suwa ko wiyete ko gaynude fii lawru ndu e lootade o laaɓa. Ko wiyete debbo ko seeretake sene wonde e fii lawru, ahan, kono dewgal humetake ɗum ɗon c'est la première fois nandemi ɗum. Debbo noon seeretake sene wonde e fii lawru suwa laaɓde. ɗum haala mum tawi suratu ɗalaq, to Allah wi ya ayyuhannabiyu ida ɗallaqtumu nisaa fa ɗalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Wonde e ma annabi so tawi ko wiyete ko oɗon ceera rewɓe ceereɓe hollum e saha ko wiyete ko edda maɓɓe, kono ko wiyete ko annduɓe piriɗo taw wona eɓe jii fii lawru. Hay ɗum ɗo ngal ɗo ceergal annduɓe en luuri hen, saabu won wiɓe so tawi neɗɗo seeri joom suudu mum taw joom suudu ene eddini ene mbiyannami ene yii fii lawru, kono woɓɓe jaari ko ceergal ngal yanani, saabu aya o wi ko wata yimɓe ceer joomum taw ene wonde fii lawru. Won woɓɓe mbi so tawi joomum wi seeri hay so tawi debbo ne wonde fii lawru, joomum wiyete ko kankorko ceerɗo o waɗi ko harmi on wawi heeɓa hen bakkat, kono ceergal ngal ngal yani. Somo yiɗi artirde debbo ma watta seedeji. Eyi ɗum noon, kono bangge humde nde dewgal ne hume kurtungu waɗe taw debbo ne fiilini ƴiiƴam. Debbo ne wawi humane dewgal mum haɓɓe hannde hurto yo jamma taw ne wonde ƴiiƴam, ayi hunde ala hen. Eyi asalamunama juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo asalamunama juurama, ñaganamal moƴƴere. Ha noon namdal ma mbiɗa wonde ko juulde ko wiyete ko waktu futuro ko e bamule, par ce que mbiɗa wonde ko won mayɗo mataw mayno nawɗo mo bamule to awdi futuro yoni, wonde juulɗon ko wiyete ko futuro to bamule to enam. Musidɗo ko jimmi wiidama ɗum ɗon ko wiyete ko enam yaadani ko sere yamiri. Mayɗo noon kanum ene wawi ko wiyete ko juulede to bamule to, ɗum ɗon baasi ala hen, saabu won hadis ne ari hen, hadis ne tawido Muslim tonggol makko 956. Oɗo debbo ko wiyete ko e pittannoɗo juma, ko wiyete ko o sanki o ubboya ko wiyete ko taw nelaɗo tinani caggal mum, nelaɗo arti namni wiya debbo o sankima ubboyama, nelaɗo rutti ha bamule to yeehi juultima taw ni o ubbama. Donc juulde mayɗo bamule hay hunde ala hen, kono amma ko wona mayɗo ko juulde waktuji farilla ɗi, waktu farilla juuletake nder bamule. Ɗum ɗon so joomum waɗi noon juulani, ɗum ɗon anduɓe fo ne gaddi hen ko wiyete ko fatuwaji ambaye leydi bangge hollum juulde waktu farilla bamule. Farilla juuletake bamule, mayɗo noon ne wawi juulede bamule to. So tawi ko wiyete ko ennam joomum heɓaka juulede jama walla heɓaka juulede nokku goɗɗo, mayɗo nawede ha bamule juule toon hay hunde ala hen. Kono noon waktuji farilla ɗi woni ko wiyete fajiri e tisbar e takkusan e futuro e geeƴe, ɗiɗo waktuji farilla ɗiɗo juuletake nder bamule. So tawi mayɗo mayi ko wiyete ko so waktu farilla hawri yoni ko waktu o woni prioritaire e mayɗo o, c'est à dire ko waktu o yimɓe juulete waktu ha para, so gayni ƴetta maɗo o puccin ɗum bamule. Soit juulora mayɗo o to jama to ne gayni juulde waktu munen farilla nde, walla so jiiɗi so mayɗo woni koɗo bamule to yimɓe jaton juuloyamo. Kono noon neɗɗo juulata waktu farilla e nder bamule. Eyyi ɗum noon ɓeɗon ɓe mbiɗa waɗɓe ɗum ɓe, mi anda ko wiyete ko toɓe guitti ɗum. Eyyi ɗum noon yo Allah sahaba en. Asalamunama juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo asalamnama juurama, ñaganama Allah moƴƴere. Ha noon namdal ma mbiɗa wonde ko jawdi ma ndi askunoɗa,
dokkuɗa miskino goɗɗo, joni noon o wi yondi heddo e jungo ma. Jawdi ndi ndi hedde jungo ma hadi yeeñi. Caggal mum kanko oɗon mo dokkunoɗa askala o ari kadi o nangui jawdi ndi o yeeyidi, o gayni kadi o itti o hokkuma hen. Musidɗo, ko jimmi wiidema jawdi ndi askuɗa ala droit ñamtude mum. Sa aski jawdi ko ɓuuri sirde e sellude wuɗɗitinde hoore ma. Miskino oɗon mo cakkiɗa nde o, so o wima wonde o wawa wondude mayri, wonde ko anoya wonde mayri, wima yo aran kaake makko yo ƴew to moftoyi. Kono neɗɗo askata jawdi, jawdi ndi ko wiyete ko ndi heddo e jungo ma. Par ce que no mbimami ni, a ala droit ñamtude mayri, wona kosam mayri, wona yeyde ndi ñama kaalis o. Te so ɗum ɓenni janggo e janggo ko wiyete ko gurdam e maayde gondi. So tawi ko wiyete ko ndi yaltani e jawdi ma, janggo e janggo sa yiyaka ene wawi addude caɗele. Ɗum noon yimɓe mbatta haqqille, surtout bandiraɓe men joom jawɗele. Sa aski nagge ma yonge yaltu nayi ma, sa aski beyi ma e baali ma yo ɗi jaltu e jawdi ma. Somo dokkuɗa o, so wi wawa moftude, wima yo aran kaake makko to yiɗi fo no yiɗi fo yo naw. So wi o wawa ko wiyete ko ƴeew miskino goɗɗo dokka ɗum. Kono jawdi ndi wata asku jawdi, joomo wima jawdi ndi yo ndi moftoɗon ya jogon ɗum jawdi ndi. Kadi ha oɗo no mbiɗa ni wonde jawdi ndi ndi yeeñi, o nangi o yeeyidi kadi o artiri kaalis o mo hokkuma. Kaalis oɗon dagontakoma e musidɗo. Saabu ko wiyete ko henama asakal ma asakal ngal gaskuɗa, kaalis oɗon wawa artude ma ñama. Ɗum ɗon hay so tawi an a hokkinomo a gayni a moftimo jawdi ndi, o gayni kadi wima hokkitma hen, ɗum ɗon wawata sillude. Sa aski yo yaltu e jawdi ma, yo yaltu e jawdi ma wuɗɗituma. Salminama juuram, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama juurama, ñaganamal moƴƴere. Anon namnonma mbiɗa wonde ko ndiyam wurto jaam o disavel sene wawi salligoreede. Ko jimmi wiidema ko ɗam sallikta, saabu ko wiyete ko ndiyam maɗam wona laaɓɗam e laɓɓinowo jaam. Ndiyam so tawi hunde wonde ari natti e nder majjam ko jeyaka hen, ndiyam ɗam ɗam wawa sallikte. Won hollum ko wayno sabunde eau de javel presque koye sabunde jeeya, ko wayno nebam en, ko wayno mbu en, ɗeɗo gueɗe foof ko gummiɗo, wayno tundi gondi, kala ko ndi wawi wonde, walla colorant, kala ko ɗum wawi wonde ko ummi bangoɗo ari naati e ndiyam he, ndiyam ɗam ɗam natti laabde teɗam wawa laɓɓinde. Ndiyam woni ko sellata tan hayso woni e mun ala caɗele, ko wayno par exemple mbalandiri, ko wayno ɓakkere woni loofal ɓakkere, walla ko wayno lamlam ngal woni ko wayno lamɗam, ko wayno ndiyam geecen. Ɗum ɗo koye ndiyam e ɗum jeeya ko ɗum naturel, ɗum ɗo hatta ndiyam laabde e laɓɓinde. Kono amma kala ko ummi bange goɗɗo ari naati e ndiyam he, eau de javel jeeya koye sabunde. Sa ƴetti sabunde en, eau de javel en, bula en, ɗum ko nebam en, mbu en, e gueɗe goɗɗe ko wayno ɗum ɗo déodorant woni parfum en, walla ko wayno ɗum ɗo anne shampoing en, walla ko wayno gel douce en, ɗum ɗo foof koye groupe sabunde ɗum jeeya. Ɗum ɗo foof so naati ko wiyete ko e nder ndiyam, ko wiyete ko ndiyam ɗam ɗam natti wawde ɗam laaɓata an kadi ɗam wawa ɗam laaɓani ɗam natti laɓɓinde. Donc ɗam ɗon ndiyam mbaɗɗam eau de javel a wawa salligorade ɗam, te kadine ko wiyete ko a wawa lotora ɗam janaba. Saabu ko wiyete ko goɗɗum ko jeeyaka e ndiyam he, addama jillama e ndiyam he. Eyyi ɗum noon a salminama a juuram, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama a juurama, ñaganamal moƴƴere. Anon namnal ma eyi, ko wonde bange ko wiyete ko oɗon debbo mo ganduɗa omo ƴetta reedu, ko wiyete ko deedi makko ene ɓadodiri, te ɗum adda ko wiyete ko tampere. Joni noon mbiɗa wonde so série ene yamirimo wadde ko wiyete planning familial, wonno kalirɗa konngol ngol e pulaar. Kono ko planning familial tan ɗum firti. Woni hollum somo wawi ko wiyete ko ƴettude poɗɗe walla pingade ko hollum pour o wawa woɗɗodirde jibinirgol makko, taw ko kanko e joom galle makko ɓamdi. Mbiɗa wonde holko série haale ɗum ɗon. Ɗum ɗon e ɗum waɗi luural hakkunde hollum conservateur en ene wiye e réformateur en. Conservateur pire e diren ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa janggui gandu men ko diina l'islam o, kala ko fatiri e karallagal kesal ɓe kumpitaki ɗum. Donc kamɓe kala ko wiyete ko koɓe jiyanani ɗum ñawore mun e ko wiyete ko e nder Qur'an walla e nder hadisaji ko leraniɓe, kamɓe ɓe kewi tan ko harminde ɗum ɗon. Ɓeɗon sa yii to munen ɓe mbiyatma wonde ko e debbo wiide ne woɗɗodira jibinirgol mum, ɓe mbiyata ko ene harmi. Holto ɓe duttinta argument mabɓe, ɓe mbiyata Allah wi wonde ko wala taktulu auladakum khashiyata imlaq nahnu narzukuhum wa iyakum inna qatlahum kana khidan kabira. Ɓe mbi wonde ko Allah subhanahu wa taala wi wata mbari ko wiyete ko ɓesguji mon, saabu hollum hulde basal. Allah wi ko kanum arsugin toon onon e ɓesguji mon foof, saabu warde ko wiyete ko enam ɓesguji ɗi ko ɗum hunde bonde, hunde mawde. So ɓe duttini ko wiyete ko argument ji mabɓe.
reformateur en bien bibe ala debbo so tawi ko wete ko jibinir golmon en battondira ganduda deedidi ngi ngeldo hebara libidi libite taw jomun jetti redu wondo jibina ngel sellata sabu ngel muynat holdum jananam woni ngel muynat ngelato ko samda mojjani gongel redu ngel aussi ne sellata te ko wete ko yumma sellata bikkon sellata reformateur en bi ko wadde planning familial hay wonde ala en so tawi ko debbo gorko bamdi sabu holdum Allah wi ko wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa zambidde ko mo ne bomare donc bado dirde deedidi ena adda ko ko bomare sabu yumma o sellata bi kon kon sellata se dum benni e be duttini argument ma bidi hadith goddo kebrado do Abu Sa'id al-Khudri wande e zaman ko wete ko ne laade men sallallahu alaihi wasallam e be mbadanno hunde wetende azal won hollum gorko ko wete ko leldo e debbo ha ndiyam mum bado yaltugo wede ko joomun sorto be mbino se ayi o don sa ko wede ko beedo no mbare dun don e dum dagi ko hande ko wede ko moyngaaji goddi hande di ngodaano den be duttini dum ton donko be mbi gorko bornaade dum ko wede ko laafa ngafudo ni kongole me ala innane ala ba cer yimbe ngandugo dum woni kapot be mbi ko dun don hay hunde ala hen sabu hadde ndiyam ko wede gorko yotta yaade der ranga debbo to do wawa ñaawede warde biddo sabu ndiyam gorko meho meho tan wawonde biddo de haala biddo haalete ko ma ndiyam gorko hawra e ko wete ko boccoonde yaltore debbonde so dum rendi wada ko wete fécondation woni woni de ko wete ko toppe der to dum aawe ton dum jabbe de ko wete ko dum fuda wonta biddo donc to mbida ni bangi planning familial e dum wal lural hakkunde andube kono hagi ko wete ko so tawi andi debbo ko wete ko deedidi ene badondiri so ƴettani ɗum ɗon ko wiyete ko ene wontanamo boomaari kanko e ɓesgu makko fof min miijama ene yaadi e ɓeeɗo reformateur en ɓe ko mbi ko hetto noon ko ko wiyete ko Allahu alam holko ɓuri hen sellude e sabu ɓeyto conservateur en mbimaɓe ɓeeɗon janggi ko diino kono janggani ko wiyete ko karallaji kese ɗe saabu so yeeyi to fatuwaji maɓɓe kamɓe waɗɓe ɗum ɗon ɓe fof koɓe conservateur pire diren bangi wiyete gande karallagal kesal ɓe kumpitaki ɗum sabu ko hono mabɓe en mbiyanno wonde ƴiiƴam keefeere wata waɗte ko wiyete ko ennam e juuldo hono mabɓe en kadi mbiyanno tergal keefeere woni ko wiyete rein mum walla ko wiyete e ɓernde mum walla ko wiyete ko geɗe kewɗe jofe watte oppire neɗɗo watte neɗɗo e watte wata oppire keefeere watte juuldo sabu hollum ko miijanade ɓe wiyete ko tergal juuldo tergal keefeere wawate tergal juuldo ɗum ɗo fof reformateur en ɓe cippire mabɓe ha ɓe gandi goram ko wiyete ko ɓe galna ɗum dalilu ɗum ɗon fof watti waɗede donc banggue planning gane so tawi planning woni ko harmi haqiqa koko wiyete ko fatiri e debbo ene suuɗon waɗa planning tawa haldana e gorko mum kono so tawi kanko e gorko ɓamdi te ko wiyete ko ene yiya kala ko wiyete ɓesgu makko ne ɓaddodirma addandemo boomare ɗum ɗon way kono hay wiide warde bonnude jibinirgol mum ni par ce que debbo e hoore mum so tawi docteur eɓe mbi oɗo moni so wonti reedu ngol ɗo omo risque heddade en ɗon hoore mum sariyankoɓeɓe ne lurodiri conservateur en ɓe mbi hay somo hedda hen ko wato bonni jibinirgol ma ko reformateur en ɓe mbi ala somo heddo hen ko wiyete ko yo ren fittanu makko ene daganomo bonnude jibinirgol makko ayi to bonnugol reedu to ne ko paareyi tawne hoore mum ne wontoɓe jaalade conservateur en mbima bo reedu bonnetake hayso jomumne maayi hen reedu ndu bonnetake reformateur en mbima ala wonto yettoto jomum so tawi andi koko heddoto hen reedu ndu ene wawi dagade bonnude donc hono ni ɗeɗo gueɗe luren hen ha mbayno leydi eyyi ɗum noon no mbiɗani tawi ko an o joom suudu ma ɓamdi aɗa andi nde woni reedu foof ko wiyete ko omo heeɓa hen caɗele no fewi te ɓesgu ene ɓadodiri omo loro hen ɓikkon ko ne loro hen hay goto mabɓe sellata ɗum ɗon ko wiyete ko on kaɗaka ko wiyete ko wadde feere no ganduɗa ene itta ono oɗon loro tawde ko onon ɗiɗi foof ɓamdi eyyi Allahu alam ko ɓuuri sellude hen asalamnama juran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo asalamnama jurama ñaganawal moƴƴere ano namdal ma mbiɗa wonde ko ɗum nokshot ɗo aɗa nana wonde woɓɓe nan ɗon ne mbiya ko sirifaɓe par ce que sasa fo onon cono ya ƴiwonde ha feŋga tan ƴiwonde saaya wiya wonde ɓe nduwima ƴiwonde saayi mbiɗa wonde ɗum ɗo so wonta haala mum haala e ɓuurani walla hadis ko jimmi widem musidɗo ɗum ɗon ko ɗum tinde e daari ɓe nduwima ƴiwonde saayi ƴiyoɓe nduwo toɓa haade mabɓe ge duwade ene saaya tawde mbiɗa ko nokshot ko murteni koye yooro bongo yimɓe gooni yoɓe nduwo toɓa ha heewa so wonkoɓe mbawi tobo Allah subhanahu wa ta'ala yuka alam tara anna Allah yusji sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu min as-sama'i min jibalin fiha min baradin
فَيُسِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَيَسْرِفُ عَنْ مَنْ يَشَاءُ يَكَادُ سَنَا بَرْقِهِ يَذْهَبُ بِالْأَبْصَارِ tobo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kan wadi maîtriser ko eta ko to mun kanko ko wete ko namto haaji to tobo ngogo tongo huccata so sayni jiwon mako ala ko neddo wajen so neddi mo wonde neddo wayi ko wete ko duwade ha toba wala duwo haaji wonde saya jumna ala ko wildum ay be don wietebe wonde en duwo ne bay sayni di jiwonde be wallahi ko zone men yoro do ko don be gonata yo be njal zone equatorial leydel nen ton ganda tobar ko di 1er janvier au 31 décembre wala leydel ko en Asie du Sud-Est ko en Vietnam en Laos en anani Cambodge en pero leydel ganda ko siltata wala be njani haytan zone men Afrique équatoriale leydel dera ko en Gabon en ko en leydel dedo da anane Cameroun taw ko sud muno wala ko wayno dun do Congo en leydel nan don tan zone équatoriale ganda dedo toujours koy tobo ngoni jomu ya daraton wiyena duwo jawsen way sayinu di wonde dum non jimi widema dum non dum tinde dari yey heddoto non science yottima e nokku hande e risuji ene mbada dum don kon hay dum don mi anda so dum marsa ko wete ko e nokku di fo woni holdum kambe be jogi ko wayno a partir de mois de mai le 8 mai wala ko elle ko le 9 mai e mbada defile mabbe nyane mun so be ji duule na porma e be jogi avion aji mabbe be charsay munen gaz COD njanaade duule he poufa he poufato gazo sewo de non kanum nafata ko sayinu de rulde sabu rulde kanum ko sawandere hendu wulde hendu umdu kambe e be jogi ko ede ko gal don gandal wawde holdum sayinu de duule eyi dum don non ko avion aji mbimaami e be jogi sag hitane mabbe defile mabbe le 9 mai kala nyalawma defile o so be jida ko wete ko enam e tobo tardina dum so be jitan asmanu wad duule e be jetta avion aji mabbe loy mun o don gaz bidde sewo de avion adi nya naata duule e poufa hen so poufi holon COD o masayina duule kono te neddi ma neddo jodo noxo do wala dagar do jomun duwo wonde ji wonde taronde fay oyto bangi biya jomugo tinde dari assalamu alaikum assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh e musida assalamu alaikum nyaagana wala majere e namnal ma premier mbida wonde ko odon gondule jom suudu mo c'est à dire jom suudo e bangi ko wete ada namno dum bangi de mun Allah woni jangin mun e gede kewde jo debbo ne hersa halde wonde ko wete ko sada foti wete ko fursudum walla ha fiide dum jo mun hala ala dum don ko wete ko enam ko wete ayami raka ya firu debbo ma pura ada jangin dum dina ala debbo ma ko wete ko sada jangin dum dina funta dum a funta ndirate mun namno damo ko andi hen o hala ma ko andan ko wete ko janginam ko namma ko wete ko jittullo sada fiyamno piyo almudu mun ni ala dum don ayami raka dum don e namnal ma dimmal mi da wonde ko bangi juulo geje wonde saare jamaa tayi hollum e bi juula geje hebde mabbe darnde wotere holno potirda timitinirde juulungu dun don won yaarube surtout ko buri anewde bangi mazhab imam malik ya watton hollum juulde ko mbiyata e meji tin waajo wi tanal pulanda juulde juulde reedure o yanno dum menda tidadira hebde mabbe darnde sakkiternde faatiya meho won hewbe mabbe ne jaari wonde ya umma gadda hollum darnde ko wete ko enam faatiya e simore wal darnde ay qur'an woni njododa wona hebi didi sa ummi ma kadina gadde ya holdum darnde wonde nden kadina ko faati e kadina e simore wona hebi tati e ngumoda gadde ya darnde secrétaire nde faati e meho woni geje ma timmi woni yaribe dun don woni yaribe kadina pamir hadith woni wi'a ko wi'ede ko ko ya timmitin kedde njulungu donc ben jari ko sa hebi darnde wotere nde hebi ko wi'ede dental ngal sa ummi ma darnde ma dimmer nan gadda tan ko faati e simore sa sa saban ko ndeedo won darnde ma dimmere ndoroda tayoda sa tayima gay non darnde ma didi sakkiti de ngadde sa ko faati e meho e donc ri waawi didi fon ngodi ko dum lural hakkunde andube yel mbadda en fon selli sabu ko kala ngel mbada wadden won andube ko wete ko be njaaduda don e dum nana salama juran fe wa salam assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh musida salama juran ma nyaagana wal majjer namne ma didde e ko wede ko de kawni de premier namnal ngal mbiɗa wonde ko bamma aski hokki jom suudu ma oɗon ñaama hen oɗon ɓira hen ana e makko foof deuxiéme o mbiɗa wonde ana kadi aski ko wiyete ko mataw cuutuɗa menda e dokkuɗa hollum kawma en eyyi ko jimmi wiidema ano askudema dokka kawma en ɗum ɗon walla dokka goggiraɓe ma ɗum ɗon hay hunde ala hen kono bamma askude hokka jom suudu ma ana e jom suudu ma oɗon ñaama askal bamma ɗum ɗon sellata dun don sellata neddo ko wede ko hakkunde ma e jinnaado ma jibindo mo
asakalma ahokatama kanko ahokatama asakalmako dum non jom suuduma o ko wete ko enam tawde aano ada jogi moye ko wete ko enam haakal aska jom suuduma o sarzimun ko e ma woni jom suuduma wana miskina mo ganda on fudo hokkudo ma asakal saka gadi na asakal mo hokki jom suuduma aano e jom suuduma ko odon nyama asakal ngal dum non musido jimmi wiidema dum non sellata asakal ma aano non ngal ngittuda ndokkuda kawma engal dum don ay hunde ala hen dum don hay hunde ala hen kawma en guggoma en sawndibe ma en e ko en min en mawnen beedon fof tay ko eda ko wana onon dindi ko eda ko longere e bol men da jungo e bol beedon fof ko dem dum en askal ala baati kono jom suuduma o baama o hokkama asakal taw kadi ko an e makkadi nyamata ngal don asakal te kadi annen kadi na ala jogi may ngitta asakal gadi dokko yawobe ala dum don sewani te dum non jimira an kam askal mangal sel kono baama o asakal makko ngal o fotani hokkudu jom suuduma o walla so hokki jom suuduma o ko eda ko on yaata wona yaltina itta fere mon kono wana hokko on asgal ngal an on kadi o nyamda asgal ngal dum non jimmi wiidama ni sellandama nyamde asgal ngal baama itti salama juraam fe wassalam assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh musidda salama juraama nyaagana mal majjere an on namnal ma biida wonde ko odon gaccunodo jom suudumu yeyi hakke duubi caggal mun arti o tawi ko weeta jinna makko ngitti dewgal makko joni noon ko arti ko jom suudu en yiɗi artude hollum ko wiyete ko suudu mum mbiɗa wonde dewgal ngal so tawi ko ma ngal humte eyyi musidɗo o jimmi wiidema namdal ma ngal ɗo ngal leerani ɗum tagui mi wawa jabade ngal saabu hollum ko ardi foof jinna ma ngala droit ittude dewgal ma heddoto noon ko awi jomum yeehi duuɓi mi anda duuɓi ko jomum waɗi toon so ɗum ɓennino so tawi ko wiyete ko enam noɓe guittiri ngal ni wona no sere walla no qaadi yamiri ko wiyete dewgal ngal ngal wawa iwde koyto goɗɗo kumanaɗo e makko o humana koye dow dewgal ma so tawi noon ko wiyete ko enam no ngal ittirra noni ko qaadi ittingal goɗɗo humana e debbo e an sa arti ko wiyete ko sa wiyata artir debbo awa artir debbo saabu debbo woni koye dewgal gongal donc noon ko jimmi wiidema namdal ma ngal ɗo jabol maggal komi anda mi wawa jabademo saabu namdal ngal ngal laaɓani namdal noon so laaɓani jabol mum wawata laabde ɗum noon ɗum ɗo ko ɓuri raɓɓide ko jimmi wiidema namdal ma ngal ɗo komi anda a salminama a juraama fewi wassalam bon so ɗum ɓenni banggue dental faamu islam ngal mbiɗa ngal dental ngal ngal kewgal eyi aɗa wawi noon jogade lien o sa safa aɗa waɗa cliqué so tawi woodi jaltu tan ma heɓno natirɗa a salminama a juraama wassalam assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juraama ñaganamal moƴƴere namdal ma mbiɗa wonde debbo e gorko resodirɓe so tawi ko wiyete ko debbo o fini acci gorko o walla gorko fini acci debbo o eyi mbiɗa wonde e teŋge ɗe hol nawow ɗum eyi ko ardi fof jimmi wiidema debbo ha finde tan wiya acci gorko cergal koye junngo gorko woni donc debbo ha finde tan seera hoore mum gorko noon kanmi koye tako ene wawi finde seera debbo kono so seeri debbo o ko wiyete ko teŋge ɗe debbo o yaadata e teŋge mum quelque soit motif mo seerir debbo o tawɗo wiyete ko kanko e debboɓe guurdino o wawiɗomo hefta teŋge ɗe allahu subahanahu wa taala wi ko heftugol teŋge o wi ko a ta'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum misaqan ghaliza donc oɗo ayno holliri koyete ko heftugol teŋge ko ɗum gueɗe bonɗe saɗa yiilo ko ɓuuri bonɗe ko gorkon waɗa hakkude mum e joom suudu mum ko wiide mi hefti teŋge ɗe allahu subahanahu wa taala wi holno keftirta ɗum ɗo ganda hollum gore mum foof dakmitinoma e goɗɗo on e hollum kadi koyete kono on ɓamdino koyete ko aada mawɗo mo ganduɗa ko wiyete ko ennam teŋge ɗe a wawa ko wiyete ko ruttade mbiyaɗa hefta teŋge ɗum noon so ano gorko fini mbiɗa seeri debbo o quelque soit ko wawi wonde ala dura heftude teŋge ɗe sa suwano yobde ɗe kadi ne paama ko wiyete ko koɗe ñamande dow ma sa yoɓaniɗe aduna joɓoya lakata janggo so tawi ko debbo o fini wi wonde kanumi ene yalta e dewgal he ɗum ɗon ko ñawoɓe ƴewata holko yaltinta debbo e dewgal he so tawi aɗa humni sarɗiji ko dewgal humni ɗum debbo o ko wiyete ko ene wawi wiyete sene yalta e dewgal he maw ɓooro woni hollum maw yoɓa ɓuurdi kono so tawi ko wonko ngakke dewgal he wayno gorko wonno gorko natti jogade goragu walla ko wiyete ko gorko natti ñamminde natti ko wiyete ko hultinde natti safrude jamma e ñalawma ko lorde debbo o ɗum ɗon qaadi walla ceernaji ñawo so heeɗima ɗiɗon argumaji ne wawi ko wiyete ko itta dewgal ngal tewde debbo hay buɗɗi ɗo ruttatama an gorko ɗum noon ko jimmi wiidema so tawi ano ko an gorko seeri teŋge ma hay buɗɗi ɗala droit namditade hen ei saabu no jomiraɗo subahanahu wa taala wini a dakmitima e jomum ala droit wiide jomum dokkite kam teŋam eyyi ɗum noon a salminama a juram wassalam assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juraama ñaganamallah moƴƴere ano namnal ma mbiɗa wonde ko dewgal ɓamtere
Pamtal wonde so tawi tengen foti waɗede hen ko wayno neɗɗo joni mawnum walla miñum sanko jomum ene ɓamta joom suudu o wonde mbiɗa so tengen foti waɗede hen. Dewgal wawa waɗede ɗo tengge tawaka. Dewgal quel que soit ko ngal wawi wonde so tawi ngal hume tengge ɗe ko maɗe kaale hen koye wajuɓe koye saɓiji dewgal ɗum jeeya tengge ko ma haale. Hayso ɓamtal wajuɓe ko wiyete koye nam ko ma tengge. Hayso tawi ko wiyete ko debbone kadi sanki ko wiyete ko miñum walla mawnu debbone aran lomtine e suudu toujours dewgal ngal sene hume tengge ma mbaɗe hen. Donc noon tengge ko wiyete koye sarɗiji ɗum jeeya so ɗum arani dewgal, dewgal ala ɗon. Namdal ma ɗimmal mbiɗa wonde ko tawi tengge e ko wiyete pawdi so gotum min mi anda ko woni pawdi. Ɗum noon ko wiyete ko mi yiɗi numéro ma kam ko numéro Mali par ce que won nokkuji ɗi sajene serta bangue inɗe ɗe no mbiyete ɓe mbiyaga pawdi, ɓe mbiyaga nafoore dewgal, ɓe mbiyaga jawdi dewgal. Donc min ɗeɗon gueɗe foof wiyete ko mi anda ɗum, mi natta e ɗiɗon detuji gandumi tan ko wiyete ko e dewgal ko woni haqiqa koye nam ko tengge ɗe ɗum ɗon ko wajuba. Ko heddi ko noon mbimani ça dépend e nokkuji ɓe ne kalaga valise en, ɓe kalaga pawdi, ɓe kalaga nooso. Hankkadi yimɓe gaddi gueɗe goɗɗe tan ko wiyete ko ene mbayno leydi joltini ko wiyete koye nam e ko wiyete e dewle he. Kono to banggue sharia l'islam ko tengge haala mum haala. Tengge ɗe noon ko maɗe kaale soit walla ɗe dokke sene woodi walla ko wiyete koye nam eɗe sella ɗe mbaɗe ñamade. Kono amma banggue ko wiyete ko so noɗe poti eyyi ɗono kadi no ko wiyete koye nam tengge kanum ko wiyete ko rubo dinar ko wiyete koye nam kala ko mbawɗa tengde o ganduɗa ɗum ɗo kene wawi naftude jomum ko ɓuuri ko wiyete nam famɗude kam enen hande nokkuji men to wontino aadaji ni won nokkuji ko ɓuuri famɗude hay ujunnaji ɗiɗi e walla ujunnaji tati en e fay dow. Eyyi kono noon ko wiyete ko ɓuuri sirde sellude kam yo wood kam ko tengɗa jomum, yo wood kam quel que soit ɗum wawi wonde. So dammiɗin hayso ɓotel kam walla ko wiyete ko bortel hunde fo kam wata won junggo me hotan yo wood kam vraiment ko wiyete ko dokkuɗa debbo o mbiya ɗum ɗon en ɗum ɗo ko tengge nde dewgal ngal wawa sellude. Eyyi amma noon sa aɗa jogui milliard ne kadi ne walla ko wiyete ko aɗa jogui temedere naggue aɗa yiɗi hokkude jomum ala base saria waɗani limité wonde ko tuggui ɗo tan ala koko ɓuuri famɗude ko haala ko ɓuuri hewde ko haalaka. Saɗa jogui milliard aɗa yiɗi tengde ɗum debbo hokku ɗum debbo o. Ɗum noon salminama juram wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganama al moƴƴere. Namdal ma mbiɗa wonde ko oɗon debbo e gorko mo ganduɗa resondirɓe debbo o noon sellani joni noon won traitement mo docteur e mbimo yo ƴettu joni noon traitement oɗon koko fatiri e planning saabu ɗum ɗon ko kalɗa ɗo ko heewi waɗe ɗum ko heyno rewɓe wonduɓe won certain probléme uji ñawuji walla jomum wona reedu go o wona ɗiɗi taw jomum waɗa koko wiyete césarienne won holum jomum reedu mum koko seeka ɓiɗɗo o yaltina. Joni noon docteur e ɓe mbiya jomum ƴettu poɗɗe saabu hankkadi ko wiyete ko rento wontude reedu walla ni taw jomum ne wondi e ñawuji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗiɗo jomum so tawi ene safroɗo wiyete ko yo rento wonde reedu. Joni noon mbiɗa wonde jomum ne ƴetta ko wiyete ko pililaji woni méthode contraceptif wonde ano gorko sa natti welede askal aɗa foti wiide jomum tan wajuɓe yo aridɗi jomum est ce que ne foti jaɓandema walla foti ko rewde traitement mum. Ko jimmi wiidema banggue ko wiyete ko debbo o yo ɗofte e dow holɗum de so boomare alanama hen, so boomare alanama hen. Kono so tawi o ariti traitement mo docteur ɓe mbimo wonde omo wawi boomade hen saabu tan wonde ka joom galle makko wonde yo ko wiyete ko yo toppito yamirore ma o boomo ɗum ɗon wona lawol. e saabu jomiraɗo no wini wala tulɓuɓe ayiɗi kom ila tahluka wata beddude koye mone boomare. Donc poɗɗe ɗe mbiɗa traitement mbiɗa o so rewi yamirore ma nde kanko acciɗe so docteur ɓe mbiri o continue ana wiyo acci so acciɗe so boomima ko kanko tan perdata saabu ano janggo wiyete ko aɗa wawi resde debbo goɗ. Ɗum noon ko jimmi wiidema a ala e gonga kanko ko wiyete ko debbo omo ɗoftuma e dow condition so boomare wodananima hen. Kono tant que ko docteur ɓe mbi o ƴettu traitement o batte tan an wonde a natti welede weledema nde ɗum sa compte pas weledema nde o ɗoftotoma no mbimam ni koye dow holɗum yamirore e dow nafoore moon onon ɗiɗo foof te an e hoore ma so tawi haqiqa aɗa yiɗima aɗa yiɗanimo moƴƴere ko wiyete ko docteur ɓe ko mbi ko yo waɗ ko hennam a rewat ɗum. Kono mi natti welede tan wonde yasin arita traitement ma mo docteur ɓe mbi arit te an hoore ma kadi a wi aɗa andi wonde o sellani eyyi ɗum noon ko wiyete ko ƴewto ɗum ɗon wawata wonde debbo ke woto ɗofte e dow ɗum ɗon e saabu so ɗoftimama hen ko boomare wonanima hen. Docteur ɓe ko mbimo yo waɗ suivre traitement ko omo foti waɗ ɗum suivre eyyi so gayni traitement noon docteur ɓe mbi o selli hankkadi ɗum ko wiyete ko ala droit wadde traitement goɗɗo taw namnaki yamirore ma. Kono tawde ko docteur ɓe mbimo noon wajuɓe ko wiyete ko ɗon hankkadi o ɗoftoto yamiro docteur ɓe salanadema wonde e ɗoftade yamirore ma nde wona salanade yamirore ma par ce que so ɗoftimi yamirore ma nde o boomoto
ana wana doctor ala fnan day doctor agal dum non mbele ma ma don wonde yo accu dum do dum don wato nati dum do e assalamu ma juram wa salam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidda assalamu ma juram ma nyagana wal majjere namnal ma mbida wonde wo manan da wi wonde sanedo juli fajiri lintima wonde dum tin arsugo e ko jimi wiide dum don mi yanandum ay gura mi yanandum hadis mi yani kadine ko wete ko bange mazabuji wiibe wonde sa juli fajira lintima en tin arsugo neddo wiya ko wete ko sa juli fajiri a gayni so tawi ko wete ko nam ala wayi zikrude jodo don zikra sa da wayi ko wete ko jangudo qur'an kadi jango qur'an sa wawa dun don fof a dawani a yanayno ko ay hunde hatta ma leltade ha kara ha koydi suda e wiide wonde dun don ne tinna arsugo dun don jomunen kala welde men arsugo allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni yabsudu rizqa liman yasha wa yaqdiru kanko woni hollum gudditono arsugo on ma haaji aduna mum burbe wonde en patron e be ala e munen fof wete ko pinolaw eyi heddo non sa juldo ene waddima an kam ummade juula fajiri o kono jogiiɓe aduna mum ɓe wete joom haalisaji ene joom gueɗe fiyekuji aduna kam fof ko leltoɗa ñawla e heddo non ene wawi tawi ɓe jangalelade noon kadi eyyi ɗum noon so neɗɗo wiima wonde sa fini law wonde sa juuli fajiri a gani sa lintima en tinna arsugu eyyi ɗum noon ko wiyete ko koye tinde daari ɗum jeeya eyyi ɗum noon sa juuli ko wiyete ko sa aɗa jogui ko pewnuɗa sa heeɓi ko wiyete ko a joɗima a woni zicrude ɓuuri moƴƴude sa heeɓi a joɗima a jangga qur'an ɓuuri moƴƴude sa wawa ɗum ɗon fof ko wiyete ko lelo eyyi ɗum ne sa ɗanima ɗano ha mbatta woyɗi saɗa hewde ala hen asalamnama juram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo asalamnama juurama ñaganawal moƴƴere ha noon namdal ma mbiɗa mataw wonde ko wonto waɗe jama mataw ko futuro wonno yeeha futuro noddina a paari mataw noon ɓe mbi wonde sarifa ene ɗone jama he wonde ko yo haada e sarifa adde haade yimɓe julde taw saabu yimɓe so juuli yimɓe ko sarodiroɓe woodi wiɓe wonde yooɓe juul taw haaɓe gayna woɓɓe men mbi ala ɓe juulata ko ma haada o taw adde saabu so haada o adda ko so yimɓe cilmini yimɓe ko sarodiroɓe mbiɗa holko sari haale ɗum eyyi goram ko wiyete ko bangge juulu allahu subahanahu wa taala wi ko inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta bangge ko wiyete ko juulu waɗi ko sahaji dottaɗi surtout ko wayno juulu futuro ko ɗum hunde ko wiyete ko enam yawde en moƴƴi so noddinama ko jomumen yo jawno juula eyyi kono wiide juulu ene tardinire batte hollum wonde haada sérif ma rendine eyyi ɗum ɗon ko wiyete ko jomum en yallo faabo kadi haada sérif ko jiiɗa ko mbiɗa wonde so tawi ko ɗum wajubu ɗum wona wajubu ɗum jogorani wonde wajubu te ndeɗo majjere e ɗeɗo kecce keddiɗan koto men to surtout enen nder wiyoɓe mbimi wiimi e wimami sérifaɓe a yiyata ko wiyete ko enam ene jaaha leyɗele ara beɓe ɓe gummoto tan ko leyɗele mabɓe garato men to ennam ko wiyete ko nde wonno eɓe gandi eɗen keddude e majjere ko toon ɓe garata wiyete ko ennam eɓe dokke ko wiyete hadayuji ɓe mbiya wonde koɓe taniraɓe nelaɗo eyyi enen noon yimɓemen goram ene jiiɗi diina ene jiiɗi kala ko wiyano ummi nelaɗo jomumen goram ko wiyete ko hésita kono haqiqa ko wiyete ko ennam saɗa jogui hoddiɓe ma miskineɓe jitta jawdima ko wiyete ko dokka ɗumen ɓuuri wadde nafoore wiɗaɗo ko sérif eyyi saabu ko wiyete ko sérif mo dokkata o ɓuurma dañal ɓuurma foof jawdi ma saɗa itta itto ko miskina dokka koddiɗo ma walla dokka banda walla dokka ni miskina goɗɗo kono wona wiide itta jawdi ma ko sérif saka kam ha wiide ko wiyete ko waktu julgol jama farilla tardinire battolum ha sérif rendinane ko wiyete ko haada mum haade yimɓe julde ɗum ɗo woni wiyete chantage woni holɗum ma gaddon taw hunde rendinati haade yimɓe julde eyyi mbiɗa noon woɓɓe hen ha ko wiyete mettin hen gacci jama o jeeyi juuloyi haqiqa eɓe jogui hen droit jama ke so waktuni almami wonde yimɓe juulata ko sowona haada ma rendina saɗa jogui haaju daaro jamaɗo juula walla paya jalta jaban goɗɓe juuloya toon eyyi ɗum noon yallah faaɓen yallah fewni hen ɗeɗo gueɗe cakaneje bolle puyɗeje foof keddi koto men to ɗum tagui iwde men e tampere weɓani en giwata e tampere en giwata e majjere e saabu hollum ko wiide ko tawɗen ko enene gondaka darde yongade fallantere ƴeewen ko kewi aduna he beele hollum gabboɗen aduna to gonnoɗen hanki e yeccanki ɗo to tawnoɗen ɓeeɗo ko wiyete e wiyannoɓe inna wajadana abana ala ummaten ɗo tawnoɗen goram ko wiyete ko mawɓe ɓennu ɓoyɓe ɓe ha joni ko ɗon tan jareɗen kono ene moƴƴi ko wiyete ko mbaylen jaaden e zamanu eyyi ɗum noon asalamnama juram ɓeɗo wiyeteɓe sérif aji ɓe ala mabɓe foto jaara leyɗele arɓeɓe tawa toon eɓe jaaha jamaji eɓe ñaago
kotamen to tan ngara goram go re be tampina yimbe men na yalla saabo en jomu en jaram goram ko re ko en ci bo ko re ko e jiji me miskine e jogino re temedi jogorno wadde dépense galle mu fo yaltini wi en weddo e lafa wa sabo dum wi ko hada serif yalla saabo en assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidda salamna ma jura ma nyagana wal majjere ana namnal ma mbida wonde ko odon kuma naado debbo maro non tawi debbo go redu e miida wonde ko sari haale mu sari ga haala dum ko dewgal ala don sabo ko re ko dewgal humetaake do redu debbo so tawi ko re ko dewgal ni hume ya taw ko re ko ardi fof debbo ya taw ala e period ko re ko edda dewgal ngal humana noy mungal yaata ko wiyete ko so tawi ko ceeraaɗo Allah wi ko walmu ɗallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quruy wonde oɗon ceeraaɗo ko wiyete ko enam edda mun ko ma timmina ko wiyete ko enam laaɓe tati ɗum ɗon wooden ko oɗon ceeraaɗo jiyowo ƴiijam jooni noon so tawi ko wiyete ko hawri ko oɗon ceeraaɗo moni ko wiyete ko o yiyata ƴiijam oɗon edda makko ko maw jooɗo lebbi tati so tawi ko oɗon cowiiɗo oɗon waajuba ko ma o jibina eeyi ɗum noon dewgal humetaake e dow reedu neɗɗo ko wiyete ko sa resi debba humanaami mum a tawi ko reedu ko wiyete ko dewgal ala hakkunde ma e makko heddoto noon so aɗa yiɗimo ko wiyete ko aɗa waawi nanngude hoore ma so yiya o jibinoyi eeyi ko wiyete ko on sa yittoyi ko wiyete ko aɗa waawi humtunoydemo kono dewgal ma permier kumangal ngal kam ngal wonaa dewgal sabu dewgal humetaake e dow reedu bon namdal ma ɗimmal mbiɗa wonde ko bangue to lorgal janaba to wonto nannoɗa mbimi wonde neɗɗo lawƴa ko wiyete ko e soɓo ha gueno sooɗo mbiya so tawi neɗɗo footi ko soɗadade mum lawƴude soɓo walla so neɗɗo footi ko lawƴude soɓo ha gueno sooɗo ko jimmi wiidema soɓe a lawƴa ɗum taw alaaba sa geni ko wiyete ko cottoɗa gongol kadi saabu so tawi a sowattani juuɗe maɗe no mbaɗiɗe soɓe ni sa wattiɗe ɓandu ma e ɓandu ndu kadi ndu soɓat gongol ndu wasat laabde ɗum noon haaƴi ko wiyete ko sa lawƴi soɓe gonɗo e ɓandu ma woni hakkunde wudde e koppi ha pari a sottat juuɗe ma ɗe gongol haɗe laaɓa kadi haade ma continde ko wiyete ko lorngal janaba ngal eyi asalamnama a juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo asalamnama a juurama a ñaganawal moƴƴere eyyi an on namnal ma mbiɗa wonde ko womo nanɗani wiya wonde so tawi ko wiyete ko enam neɗɗo haali e nder bamule way kono wari temedere gando eyyi joni noon mbiɗa wonde a namnima musidɗo maɗa holon gando mbiɗo noon eyyi a heɓani inde gando te kadi na heɓani andi ɗum ko wiyete ko haalnanima wonde ko hadis wino walla ko aya ɓuran wi noon eyyi ko jimmi widema kaɗon haala kam min kam mi anda toka tawete mi yiyani ka e ɓuran mi yiyani ka e hadis mi yiyani ka e defte fiɓu he wonde so neɗɗo haali bamule jomum way kono wari temedere gando ni ɗum ɗo ala fo to jimi ɗum eyyi tawno wima ko gando wi noon o haalanteno inde gando yimɓe gandowol kanum eyi saabu ɗiɗo allah ko wiyete ko diina no mbiɗen ni ko ruttinte tan ko allah wi nelaɗo wi sa haali e hunde diina haala to ɗum itta gueɗe kewɗe nan to noon goram ko wiyete ko yimɓe ɓe jiɗat tan wasiyade yimɓe ko moƴƴi ɓe ɓurtina ɓe ɓeyden goɗɗum saabu bamule haaqi kam so neɗɗo yeehi toon so tawi ko wiyete ko jomum limanagal ngal ene timme mum no fewi wona jewte adunaji bolle puyɗeji footi wonde goƴa mum saabu hollum jomum footi wonde goƴa mum ko ɓeɗo leliɓe ɗo ɓe ɓe meeɗino wurde dow leydi he ɓe jaaya haajuji mabɓe ko addiɓe ɗo ko jomum miijom ma ɗum meeɗa addude ɗum ɗo ennam kanum nene ma ko wiyete ko saaha mum yontu eyi kono wiide wonde so jomum haali bamule wonde wari temedere gando eyyi ɗum ɗon ko jimmi wiidema min ala to jiyanmi ɗum ko wiyete ko enam hay nokku wona e deftere eyyi ɗum noon a salminama a juurama so tawi o haalnanima gando mbiɗo noon walla o haalnanima hadis mum eyyi ɗum jeeran ko e tinde daari ɗi yimɓe kewi nande ɗi a salminama a juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a juurama a ñaganawal moƴƴere ano namdal ma mbiɗa wonde o anani wonto ceernaji goto ne wiya wonde so tawi a ari dental ne juula sa nangguide mabɓe koppine tawaɗa janggani faati ko wiyete ko ala nde ɗon darde eyyi ɗum ɗon mi anda oɗon ceernaji to itta ɗum ɗum kam yo woodanmo toon bangue ko wiyete ko darde ɗon ɗo ko wiyete ko ari a tawi almami omo e koppi o suwa tukkita taw a nangguide makko koppi a heeɓi ndeɗon darde faati o a janggui yo simore a fawi heno a janggui a janggani sanka tawimo e koppi a nangui koppi an e hoore ma a heeɓi ndeɗon darde widem noon wonde so tawi jomum janggani faade heeɓa ndeɗon darde mi anda to itta ɗum eyyi mi yiyani ɗum e hadis mi yiyani ɗum e defte figo eyyi ɗum noon a salminama a juurama fewi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a juurama a ñaganawal moƴƴere ano namnal ma wonde ko salatu ibrahimiya o est ce que haaldema est ce que ko ɗum farilla walla ko ɗum sunna e juulo
kunjimi widama salatu ibrahimiyo nelarme sallallahu alaihi wasallam jangini en wonde ko wiyete ko ye en kalmo kono non o jeyaka e farillaji njulute kadi o jeyaka e ko wiyete ko sujjante c'est-à-dire sa accimo wodande oodo mo wawa jangude mo wasdi jangude mama addantama sujjude qabla walla ba'da donc salato no mbimini o wana ko wiyete ko farilla o jeyaka kadi e sunnaji ɗi ganduɗa cujjanteɗi e njuulu woni hollum so ɗum ŋakke njuuluma e wajubu ma cujjana ɗum donc salato ko ɓural ko moƴƴere wonande bawɗo mo so wawi janggamo sa waɗi tayyama o ha paari ñanga salatu ibrahima o sa gayni pawa hen hollum moolade ko wiyete ko allahumma inni a'udu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatul mahya wal mamat wa min sharri fitnatul masih dajjal moolaɗa ko wiyete ko ennam yo allah dande hollum e lebte gabri e ko wiyete lebte jeyngi jahannama yo allah dande wiyete ko fitna aduna e fitna hollum ko wiyete ko e saɗa yalta aduna o woni fitna mayde yo allah dande kadi e fitna hollum dajjal hande ɓeɗo majjinoɓe aroɓe aduna e ñagoro yo allah dande hen kono ko wiyete ko ennam sa wawa salatu ibrahima o ɗum hatta juuluma sellude o wona farilla o wona sunna ko wiyete ko cujjanteɗo gabla walla baɗa ɗum na salminama juurama wassalam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دنت الفهم إسلام أن تلمنا من فف أن يعنى مال مجرى أن نامنا سيجون تونغوندون كرونا أن يعنى يافوي أن أقطع أن من كن في يدي إنغارنا ده نامن مصيبة بريمي نامنا القول مصيبة نامنا انغال انغال أرسل وتوزر دنت بانغال هولم بانغي ياد كالاندستين ياغال e sabu hewɓe mbiyata ko min nani ceerno wi wonde so neɗɗo yiye clandestin yaagal wonde joomum so tawi ko wiyete ko ma yi hen joomum ko bartiɗo walla joomum hayso heeɓi yettoyima so tawi heeɓi toon jawdi ndi wona lamdi ngal ɗo namdal toujours e ngal arta gila to wittodino ma tataɓal to gonoɗen adanto ha e ngal ɗo dental toujours yimɓeɗo gartira ɗum suwat joomumen ko wiyete ko keɗano jaabol garnogol hengol walla ala joomumen ko wiyete ko wiyete ko yimɓe tan ene duttina même namde ɗe affaire no mbiɗen ni yaade e clandestin yaagal ala aya ɓuran walla hadis ko wiyete ko kaalɗo ko wiyete ko ƴettude laana yaha espagne walla ƴettude laana yaha italie walla yaha bangge goɗɗo seremɓe noon toon ene kaalen mbiya wonde joomum seeɓi hen ko bartiɗo joomum seeɓi hen so mayi hen ko jeyngue fay walla joomum seeɓi hen jawdi ko wiyete ko enen jawdi ndi laaɓani eɗen mbiya seremɓe ɗon yo woodanɓe eɗen teddiniɓe eɗen kormiɓe kadi e dow faamu mabɓe o ko jiɗɗen wiide haqiqa wonto allahu subhanahu wa taala wi wala tulqu bi aydikum ila tahluka woni hollum wata beddude koye mone boomare ha yontawe suratul bakara kamɓe seeremɓe wiyoɓe wonde jaaɗo hen foof so boomima hen so ko wiyete koko bartiɗo tawi soko bartiɗo ko jeyngue fayi ko wonde ko joomiraɗi wata bedde koye men hollum e boomare joni noon est ce que ko wiyete koyenam yaade e laaɗe he ha yettoyo walla wasa yettade ko ɗum ɗon woni boomare walla na boomare ko ɗo woni ko addi haala ka jiruɗ ɗum ko ɗum boomare nawtire ñawore nde toon ko ɗum boomare kono noon haqi ko wiyete ko bani adama nelaɗo men sallallah alih wa sallam no wini ko innama al amalu binniyati gollal fof nanguirta ɗum ko anniya mun gollal fof ko anniya mun saabu won nokku goɗɗo sa yi suratu nisaye wonto allah wi toon wonde waman yukhrij min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala allah wa kana allahu ghafuran rahima kala oɗon jaltuɗo ko wiyete ko galle mun naati eko wiyete ko ɗanngal naatiri eko wiyete yiloyaade allah e nelaɗo jomum ko wiyete ko enam mayde heftimo e lawol e jubdi makko e junngo allah woni ɗanngal no so neɗɗo ummima ene yalta galle mumen ene annda hay goto ummaki toon yalta wiide mi yeehi mi wartoyima ala neɗɗo yaltata ko dartoyde heddoto so mayde heftima ɗum e lawol ala ko wawi hen saabu jomiraɗo wi ko fa isa ja ajalhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun bani adama foof gorami waɗna lajal lajal ngal ko hay hunde additagal hay hunde haytintagal ɗum noon so tawi jomum yeehi hen saati mum ko wiyete ko waɗama hen jomum yettoyaki sankima wodani en wi tan joomum koye allah yurum ɗum yaafo ɗum kono wiide wonde joomum en ko wartiɓe walla jaaɗa en fof ko bartiɗo e ɗum noon wiyete ko seere wiyoɓe noon ɓe yo wodanɓe toon no mbimini eɗen kormiɓe eɗen teddiniɓe e faaho mabɓe enen en paamirani noon
kala hunde ko neɗɗo ummani ko anniya kon dara sabu so wiyama kala ko neɗɗo joli e mum walla kala ko neɗɗo ummani mum ganduɗa ene wawi bomde ɗum ko ɗum bomare ko wartare hay jolde avion ko wartade saabu avion hoore mum weere ko sa joli e mum so weeyata to aɗani so fokkitima toon saami hay goto dadda kono sa yi yimɓe ne joola hen ne jaha ne garta ko won aɗa yiya yimɓe toujours ne joola hen ene jottu ene kiisi laabi ɗin sa yi tan ko wiyete ko woɓɓe nene ene jaran ɗumen mbiɗe en ƴetta laaɗe ɗe ene tacca ne jaha ko wonɓe ɓe nani wonɓe ɓe jii jottoyima kono sinno hay goto meeɗa yettoyaade ko jaaɗo foof koko bomoro koko heddoto e laawol ɗum hay goto yahatano tawi ɗum jaaɗo hen foof ne wawi wiyeede wonde yeehi halki hoore mum boomi hoore mum kono tawde ne jogui won yogo yettoytoɓe ɗum noon ɗiɗon risque ji ko jomum ƴettanta hoore mum ceerno wawa ƴettandema ɗum goɗɗo wawa ƴettandema ɗum ko aano neɗɗo o ko aano ƴettanta ɗum ko wiyete ko hoorema anniya ma décision ma sa yeehi so allah ne hoddiri a yettoyo ñamɓe ma ene to paaɗa to wallahi ko wiyete ko to mbawɗa yettorade fa yettoyto so tawi no allah hoddirani kadi yettoyogol ma o haaji ko wiyete ko keddoɗa ko e nder ndiyam te battinta ko e nder reedu lingu rekken walla balen ɗum ɗon kadi ne ala ko neɗɗo wawi hen kono ɗeɗon namdi ne mbimini yimɓe han kadi yo gaccirɗe dani kala ko wiyete ko joguiɗo hen feere walla décision ene yiiɗiyade eɗen mbiya ɗum yo allah o newni laawol joguiɗen hésitation yaadone kadi ne en mbiyani hay goto waɗa yaawi laabi he wata en portata neɗɗo yaa hen en noddata neɗɗo yaa hen saabu haagui ko risque ji bonɗi woni hen kono wiide wonde jomum so yeeso maayi hen wonde ko bartiɗo ko jeyngue fay e naggam naggam ɗum wodnani hen ɗum noon calminama noon foof wassalam arta e namdi goɗɗo assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a jurama ñaganam wal moƴƴere eyyi anon namdal ma mbiɗa wonde ko oɗon julannoɗo mataw waktu mo darɗe nayyi darɗe ɗiɗi permiéɗe ɗeɗon ko faati ene wonde e simore walla faati aya ɓuran joni noon darɗe ɗiɗi batteɗe faati a mehoɗe jejjitɗa pawɗa hen simore woni pawɗa men ɗa mbiɗa ko tabbatiyaɗa quelque soit ko mbaɗa fawde hen so tawi ka yijjita a teyani ɗum noon basi foof ala hen hay hunde a sujjanta ɗum hay hunde a heɓɓitanta ko ɗum amma noon ko teyde tan wiya mbiɗa fawa hen mayjji ɗeɗon toujours mbiɗa fawi mum simore walla mbiɗa fawi mum aya ɓuran ɗum ɗon ka jomum so teyi waɗi ɗum jomum juulani saabu juulu nelaɗo men sallallah alah w sallam o wi ko sallu kamara aytumoni o salli juuli hono jiiɗo mbiɗa juulira ni nokku goɗɗo wi ko khusu anni manasika komi ƴette am dewe moon donc nelaɗo janguini hen so neɗɗo n juula darɗe ɗiɗi permier ɗe ɗeɗon ko faati e simore walla faati aya ɓuran darde sakkete nde so tawi ko futuro walla so tawi waktuji ɗe to darɗe ɗiɗi ɗe to ko faati a mehwatte hen donc ano so tawi ka a teyani a tinani a fawi dowen mbiɗa tabbatiyata ɗum ɗon basi foof ala hen tawaɗa teyani hay hunde a sujjanta ɗum a heɓɓitonta ko ɗum a salminama a juurama wassalam assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuhu musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere banggue ko mbiɗa wonde wurnago so ɓe mbi garkamati salade garkamati salade woɓɓe ne jangga ɗon hunde walla jomumen jofni ko wiyete ko wurnago woɓɓe ne jangga ɗon hunde ɗum ɗon ko jimmi wiide mi anda ko ɗum woni mi anda ɗum banggue noon namdal ma gongal wonde neɗɗo so habbiri wonde almami so tawi allah akubar annene so wi allah akubar ko deƴƴeteɗon ko janguete ko ɗum ɗon mbiyata ko subahanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka ene joguino riwaya goɗɗo mbiyo allahumma ba'id bayni wa bayna haɗayayi kama ba'itta bayna al mashriqi wal maghribi allahumma naqqini min haɗaya kama yunaqqa thawbu al abyadu min addanas won hannoɓe ɗon won kontinoɓe duwa o omo juuti awo yettoyo so neɗɗo habbiri ɗum ɗo nelaɗo men sallallah alah w sallam ene ari hadisaji so habbirino woni so waɗi takbiratul ihram omo deƴƴannoɗon ko juuti so deƴƴi ko ɗum ɗo woni ko janganno so janggui ɗum noon o fawen audu billahi min ashaitani rajim o wiya bisimillahi rahman rahim nde o fuɗɗo feññinde jangguino eyyi kono amma ko mbiɗa ɗum to e wurnago holko janguete jomum sowi garkamati salade garkamati salade alana woɓɓene kalɗon hunde walla jomum so jofni ko wiyete ko ene wurnago woɓɓe jangga ɗon hunde walla kalɗon ɗum ɗon min ko jimmi wiiden mi anda e heddo noon ko nelaɗo kam kala ɗo inde makko haala aɗa wawide sallallahu alayhi wa sallam eyyi mi anda noon ɓeɗo ɓe mbiɗa ene jangga ɗon walla wonkoɓe kala ɗon ko mi anda ko ɗum woni ɗum noon ɗum ɗon mi wawa jabadema e ɗum ɗon a salminama a juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere affaire min ko kalɗa ko hay hunde ala ko paami men min ko jimmi widema juste jeeygu kala konngo wawi wonde kala konngo wawi wonde mbimami tawi ko jeeygu so tawi a wi neɗɗo jeeyanmi ɗum ɗo ko ha saba naggam saɗa ñamlira jomumne yataw ko ha saba naggam o ñamlirta ɗum kono sa wi neɗɗo tan ɗum ɗo nani jarata ko temed ɗiɗi min jeeyanmi ɗum ɗo ko temed ɗiɗi kono noon tawde ano ka ñamlotoɗo
jeeyata ma ɗum ko temedde nayi, won dokkitma ɗum ko temedde nayi walla dokkitma ɗum ko temedde tati. Hay ko pawniɗa hakkunde coggu codowo e ko wiyete coggu ñamlotoɗo ko, ko ɗum ɗon tan woni riba, ɗum ɗo woni ko harmi ko. Wataneɗo ɓuuri hen gandal. On gaddi hen explication ngaji, on gaddi hen façon ngaji kewɗi no mbayi. Ko jimmi ɗon ko limtoton ɗo ɗo ko pop ɗiɗo jeeguji ɗi mbiyatan e façon no mbaɗirton, min ɗiɗo fo ala hen ko gandumi hen. Jeegu min ko janngumi ko woni riba koko ɓeyda e dow ko wiyete ko coggu. Wona noon ko ɓeyda banggue bénéfice ala, koko ɓeyda hakkunde différence codowo nani e hakkunde différence ko wiyete ñamlotoɗo. Coggu mo jeeyata ko ɗum ɗon tan ñamlirta. So jeeyata hunde ko ujunere, ñamlirta ko ujunere. So jeeyata ko ujunnaji ɗiɗi, ñamlirta ko ujunnaji ɗiɗi. Kono wiide neɗɗo nani hunde nani ɗum ɗo jarata ko ujunnaji ɗiɗi sa codowo. Kono noon tawde a wawa sodde ka ñamlotoɗo dokkirtuma ɗum ujunnaji tati walla nayyi, ko pawnoɗa ɗon ko ɗum ɗon tan woni riba. Sa yiɗi so dammiri mun yo, so marchandise mun yo, so galleji mun yo, so haliss mun yo, kala ko ɗum wawi wonde sa fawnima différence o ko ɗon tan woni ko wiyete riba. Saabu banque ji ko ɗum woni koɓe mbaɗata. Ko hunde ko jarat ɗo joni ujunnaje temedere, an hoore maɗa sa waɗi ujunnaje temedere a yeehi aɗa wawi sodde ɗum ɗo. Ɓe mbima noon tawde ala ujunnaje temedere ɗe, aran minen ko wiyete ko min balluma sodde ɗum. Kono noon ujunnaje temedere saɗa yoftaɗe a fawat hen nogas walla pawen ujunnaje capan tati goɗɗe. Ko fawnete ko ɗum ɗo woni riba, ɗum ɗo woni ko wiyete intérêt usuraire. Donc hono ko cifiɗa ɗo kone ko jeeyata ko ɗum tan poɗɗa ñamlirde. Saɗa yeeya ujunere, joomum haso ñamlotoɗo ñamlir ɗum ujunere. Aɗa yeeya ujunnaji ɗiɗi, joomum so ñamlotoɗo yeeyi ɗum ujunnaji ɗiɗi. Kono wonde tawde min ko sey jogui kalis ma kas jeeyatmami ko naggam, kono noon tawde ka ñamlotoɗo mami fawnuma hen naggam. Ko fawnete ko ɗum ɗon tan woni riba o. Eyyi ɗum noon a salminama a juurama wassalam. Mbimi ngal ɗo namdal vraiment wiyete ko on gartiri façon ngaji pop guila e dammiriji ha e waɗo beccekene ha yeeya bagas uji ɗi hay goto famata. Vraiment wiyete ko yimɓe tampi e ngal ɗo namdal. Eyyi ko heddi ko faman sa fali yummi man sa fali yakfur. Neɗɗo kala ko wiyete ko wela e gollal mum joomum yo gollu. So nani hen ɗum ɗon dagi ɗum ɗon harmi ko kanum footi ƴewde no wiyete ko changir gollal. Kono wata joomum en tampini tan yimɓe ne duttina duttina duttina, joomum en jaaran e change ko wiyete ko marchandise walla change méthode walla gadden stratégie ji e peejeɗe hay goto famata. Eyyi ɗum noon salminama a juurama wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. Ano namnal ma mbiɗa wonde mataw anani mbiɗa wiyeɗo haute javel sene ndiyam, mataw ko wiyete ko ɗam sallikta. Mbiɗa noon wonde onon to mon to ndiyam gummotoɗam maayo ɗam walla ko wayno ndewojam e satuji ɗam e ɗam waɗe haute javel. Ko jimmi wiidema to wiyete ndiyam wonde so waɗi haute javel sallikta, ko yataw ko wiyete ko haute javel o omo waylo ndiyam ɗam mbaɗi majjam walla omo waylo hollum dakamme majjam walla omo waylo hollum hendu majjam. Kono no kalirɗa ni joni million litre ndiyam, litre goto haute javel ƴette waɗe nderen pour hollum warde microbe aji walla wadde ɗum ko wiyete ko enam e filtré. Ɗum ɗon ndiyam ɗam ko wiyete ko so ɗam arema so e rubingaji ɗam ardi, ko ardi fo mbadi haute javel o a yiyata hen. Gueɗel ɗimmel ngel ko wiyete ko enam dakamme haute javel o a yiyatamo hen. Tataɓel ngel aussi est ce que urgol haute javel aɗa tina ɗum e ndiyam he. Ɗeɗo gueɗe tati sa tinani ɗum e ndiyam he, ndiyam ɗam hatta ɗam salligorede, hatta ɗam lotterede. Sa nani ko wiyete haute javel so yane ndiyam, yataw ko wiyete ko ndiyam ɗam ganduɗa ɗam ɗo haute javel o no yaniri e nder ndiyam he ni mbaadi haute javel o no yiiye e ndiyam he. Walla so ala hendu haute javel o ene tine e ndiyam he sa urnima ɗam. Walla ala ko wiyete ko dakamme ndiyam ɗam sa waɗi hunuko ma aɗa tine hen haute javel. Kono wonake ko wiyete ko château wuuro fo ndiyam gummiɗam maayo walla an aɗa waɗi château galle ma ganda château ma bawɗo wadde 1000 walla 2000 litres ndiyam aɗa toɓɓiten haute javel pour warde microbe ayi ɗi. Ɗam ɗon ndiyam hay hunde ala e majjam. Eyyi ɗum noon ko wiyete ko mi laɓɓitinan ma haute javel walla kala kene wiye sabunde haɗata ndiyam ɗam ko wiyete ko enam salligde ko taw gueɗe tati ɗe ɗam wayli ɗum e ndiyam he. Eyyi taw ɗam wayli soit mbaɗi ndi walla ɗam wayli ko wiyete ko dakam ma walla ɗam wayli hollum hendu ndu. Kono ɗeɗo gueɗe foof ala ko tinɗa ɗum e ndiyam he, ndiyam ɗam eɗam salliga, ndiyam ɗam eɗam wawi lodde janaba. Eyyi ɗum noon a salminama a juurama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. Ano namdal ma mbiɗa mataw ko oɗon kumananoɗo e debbo, joni noon joomum yeehi ɗanni majji woni toon duuɓi ha dewgal ko wiyete ko dewgal ngal itta debbo o gorko goɗɗo resi ɗum. Oɗon desɗo destu debbo ne wonde debbo ko juuti caggal mum kanum nene seeri e debbo o.
joni non gorko oyto gadano majjunodo odon feñoy arti namnal ma mbida wonde so tawi o debbo ne rutto e makko so tawi ma dewgal ngal humte e wajibu ke dewgal ma humte sabu ngalato ke so wiyete ko so tawi be bonnirno dewgal makko ngal kono serie foti bonnir dewgal ni gorko goddo humana e debbo e wonde mum ko juuti sere mum wajibu debbo sen arte makko wiyete ko ma fuddito ke ma humtene ke ma humtene te gadi ma tenga debbo sey ma tenga debbo humane gongol sabu wiyete ko dewgal makko ittanoma gorko goddo lombima hen oɗon seri debbo ɗum wajibu debbo sen arte makko ma dewgal ngal humte gongol te gadi no ma tenga debbo kadi gongol eyyi ɗum na salminama a juuram wassalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere a namnal sowi jamum to gonɗa ha noon namdal ma mbiɗa mataw ko ɗon juulano futuru jonno mataw almami o on juuli ha on timmini hollum darɗe tati to timminɗon darɗe tati ɗo enam noon almami o kanum ko wiyete ko enam olie jooɗo tata ɓere ɗo enam tayyo almami o kanum juumi kadi girbi ummi dari eyyi caggal mum nde ummi o dari nde mbiɗo mo noon subahanallah o jotti joni noon mbiɗa wonde nde cilminɗon nde o sujjani hay hunde eyyi ko wiyete ko almami normalement ɗo no ɓeydi saabu jirñitademo ummo daro taw julde nde timmino ɗum ɗon ko ɓeydude omo fonno sujjude wiyete baada salam wono ɗum caggal nde cilminɗon nde donc haqiqa omo foti ko wiyete ko sujjude eyyi to banggue sujjude noon masabuji ɗiyato ne jaari so tawi neɓani woni so ɓooyani no fewi aɗa wawi sujjude to banggue masab imam malik on ne yaari kanum ha hitande donc baada salam ene heɓɓite ha ko wiyete ko enam hitande donc ko juulnoɗon ɗon ko so tawi ko wiyete ko ɗum neɓani ɗum ɓooyani ɗum fa ɓurti ha to jareɗon ɗo to banggue masab imam malik oɗon mbawi ko wiyete ko ganniyoɗon cujjon baada salam o woni caggal nde cilminɗon nde e masabuji keddiɗi on jan juulnani ɗum ha heeɓo hitande ala ɓe mbitanko so tawi ɓooyani no fewi ha ɓurti sa siftori tan ya sujjo wiyete ko baada salam kono so ɓooyi ha ɓurti ɓeɗon jarani hono imam malik yarini ha kehitande ɗum noon ko wiyete ko onon cujje ko wiyete ko gabbuɗon masab imam malik a salminama a juurama wassalam eyyi so ɗum ɓenni namdal ma gongal mbiɗa wonde ko talkuru taw ko windirandu holɗum kondu windandu ewa kadi mbiɗa noon piɓol ngol ko ngol mocca ngol ko ngol moccira ngol tutade ɗum noon jimmi widema daaɗe moccaɗe e banggue ko wiyete ko piɓi ɗum ɗo wiyete ko sunna yamiran naɓe habɓuɗum ɗo bangue noon talkuru ndu ko mbiɗa ndu winda ko so tawi ɓuuran winda e mayru ɓuuran meho no mbimani won anduɓe ene jaadi hen neɗɗo ene wawi haɓɓude ɗum ɗon kono noon won anduɓe ko ɓuuri hen hewde kam ganduɗa ɓeɗo mbi ko ɓuuran ni forani haɓɓede ɓuuran ene wawi ko wiyete ko jangga gutta ɗum ko wiyete ko moma ene kuri musata mato aɗa wawi kadi wiyete ko jangga ɗum tutta e ndiyam jara ndiyam ɗa walla hoɗɗa ndiyam ɗa won woɓɓe jaari ko ɗo ɗum haari woɓɓe noon mbiya ala aɗa wawi haɓɓude ɗum ko wiyete ko no talkuri ni mbaɗa e ma donc ɗum lural kono noon ɓuuran on yata ko ɓuuran meho kono tawi ko ɓuuran mo ganduɗa mimuji e aynuji e saduji ene jaajña ko wiyete ko gueɗe goɗɗen tonga nder so enam walla ko talki ɗi ganduɗa baɗɗi ko dese en koode en pantare en ko wiyete ko haygoto famata ɗiɗon talki wona daguiɗi eyyi ɗum noon mbimani tawde an hoorema anda ko woni e nder talki e a wawata andude ɗum dagui walla dagaki saabu yimɓe hewɓe hande ko wiyete ko windoɓe talki hayso jomumen ene kutoro alluje e daaha walla ene kutoro ko wiyete ko enam kurusaji foof aɗa hewɓe nanen taw ko hawatimuji e ɗalsamuji e inɗe jinneji e koduji mbindata e nder hen walla nangga aynuji ɗi e saduji e mimuji ɗi jañña ɗumen ƴetta gueɗe goɗɗe lomba nder so enam eyyi ɗum noon ko ɓuuri sirde sellude kam ko wiyete ko waydani sa wawi ko woɗɗitino hoorema jangga askaruji molorɗi kon hollum ul wallaw birabbil falak e birabbin nas eyyi ɓeɗo ko ɗum ɗo nelaɓe men sallallahu alayhi wa sallam ne janggine ɗum ɗo yimɓe o molor ɗum walla ko hen ayatal kursi en walla amana rasul en eyyi ɗum noon a salminama juuram ɗum noon mbimami ni talki maɗi mi wawa ñawande maɗi saabu mi anda ko woni nder to hennan mi wawata wiidema tan talkuru foof ene harmi ala talki ɗi ene mbaɗi hen won daguiɗo so tawi ɓuuran woni hen saabu won anduɓe yaruɓe ɗum ɗon e won anduɓe yaruɓe wonde so tawi ko wiyete ko ɓuuran woni hen ene dago neɗɗo haɓɓude ɗum sene wonde holɗum hunde ko ganduɗa jomum ne yiiɗi macci moolade ɗum walla ko wiyete ko ene yiiɗi ñagade e banggue ko wiyete ko enam e dandade won certain musibbaji e gueɗe mbaɗe hon noon kono noon ko ɗum luural hakkude anduɓe min kam so tawi ko fahma ɓuurmi yaadude koɓe talkuru en lohol en piɓol en woɗɗitin hoorema wata haɓɓuɗum eyyi ɗum noon a salminama juurama fewi wassalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسيد أسلمنا ما جورا ما نعكنا والمجرة نعم نعلم عن الله بلا وندكو people داندن ولا people جنغين ولا تلقرين ستبين جولا كنت جميدم نعم نعلم عن الله انغل نعم ندرس كي بيا نعدين سبولم بانجي وفاتر اكو يدا كو تلقين فيبين اندون كو يدا كو وان اندو بي انن جادي وند ستبين كو يدا كو تلقي دي ولا كو يدا كو ko habbay dane wala habbay jungo sida ko dum qur'an meho kon andube en jari ko wete ko nam karminan dum kon andube non en jari kan men wobbe bi ko talkuru ko wete ko en lohol en pibol en dun do pop ko wete ko nam wana hunde ko nelaade men sallallahu alaihi wasallam jangini ne do mo ciorto ko ko faatire holum qur'an wala azkaru in nelaade jangini heri kewi وأن بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم وأن وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والله وأن أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد أو هازر والله وأن آية الكرسي آمن الرسول قل والله وأن برب الفلق برب الناس وأن قل يا الكافرون قل هي إلي أنه استمع نفر من الجن kido pop ko gede ko wete ko tena do way ko wete ko molorade amma ko wete ko enam pibi tawi ko wete ko janga e majji wala ko tutta e majji ko wana ko yaadi e ko nelal men sallallahu alaihi wasallam jangin dun don ko wete ko neddo farani ko wete wa yabudi dum saka namnaade stay neddo way juldude majjum hey neddo farani ko wete ko hay habudi dum saka non ko wete ko juldude majjum so tawi ko wete ko ara wonde sikki saka anda ko dum woni sa fay julde wadde itu tawda anda ko woni hen ko asira na anda hol ko janga en wala hol ko macca hen sa fay julde woni ko buri sirde selo ko habit e sa hebi kan warde habburi dum de ko dum woni ko buri ko woni ko sellude ey so dawi a hebi kan biwani warde habburne dum woni ko buri sellude ko so tawi non ko wete ko a habbi kono non anda ko woni hen sa fay julde itu ey itu de ran gere kam tay ko neddo dewdo sunna hakika wudditinan da hore ma ey e donan bimani dun don namne dars complet addude hollum serembe yaadube affaire pibi e andube be jaadane affaire pibi be jaadane be non affaire e talki baddi qur'ana e di ngala qur'an sabu sey gam go winda en go wala macca en go wana qur'an wana azkaru jidina la jangini dun don wana gede ko wete ko neddo foti abude mun e dum na salmna wa juran wa salam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيدا سلام نام جورا ما نعكنا مال مجرى نامنا سيف جامون تمندا إيه أنا نامنا ما بيدا ما ركوا أولن شير دب ولا بديدي تقبل منون دي مونغول أو سير دب وانتون كجودي جونو ميد أرسلوا دب وانبيدا وان دب وانغال ستيف كم أهمته هاجي كويتة كو دب وسوني دون هاجودي دب وانغال همته سبب بانجي كويتة دون دب وشيراد arwaye serde labdi ngartira e jomira subhanahu wa ta'ala ko adala ko marratan cergal gartirte ngal ko labdi di donc tawde ko labdi di o yarate o mo waye ko wete ko artirde jom suudu o jon non o wawna artirde on gile holum gile edde mun jofani to tawi debbo ko wete ko enam de yahata ndi ibata makko don de wana ciowinodo debbo ko wete ko enam so jiyo jiijam ko labbe tati don makko yide jiijam labbe tati gorko ne wawno artir demo taw humtananimo taw kadi wayde ko tenganimo gongol tawi o yiyata jiijam ko doone libbi tati gorko kadi wawno artir demo taw humtananimo tentananimo so tawi ko ciwinodo kadi ne don do suwa jibinde kadi ne dono fof edde makko jofan gorko ne way artir demo taw tenganimo gongol humananimo gongol donc non no biruda woni to nak libbi jeedidi ni so tawi o wanano ko tawi o sowaaki edde makko ngar wayde ko timmi sabo benni lebbi tati di o benni laabe tati de so tawi ko coyinoro dum gam ko doone makko jibinde gorko no way artirde mo taw humanani tantana kono so tawi o wanano coyinoro no biiru da woni to nakki lebbi jeedi ni wajibu gorko tan artiramo ma humanam humtanamo gongol te tengamo kadi e sabu dele eddo o benni gorko jogi droit artirde de bo gile eddo jofani dum so artiri don han kadi o humanta gongol ko tengata on gongol kono o do ka mo biida do enamo dele eddo benni sanata non taw ko ciowido so ciowido non so suwa jibinde taw toujours gorko no afirdem taw humananimo gongol tenganimo gongol kono so wana ciowido tan ko waɗi tanaki lebbi jeeɗiɗi
hankadi addama ko gasi gorko sen artiramo ma tengamo te kadi ne jojjina yimɓe koye daga okkumal waɗe ɗum nana salminama juurama wassalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo salminama juurama ñaganamal moƴƴere. Aano namnal ma mbiɗa wonde ko neɗɗo maayiɗo so tawi maayi leydi gondi o juulama toon o wirama toon tawa enenne ene sellanen leydi gondi to gonɗen ga juultoɗen mo gayanam. Musidɗo ɗum ɗon koyde ko mi may ala to jiimi ɗum ala to meeɗi mi nandi ɗum. Ene sella noon maayiɗo juulede laabi ɗiɗi saabu nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam e zamanu makko won debbo gooto pittannoɗo jama, debbo o sanki caggal makko, debbo o juula wirna, caggal mum o ari o namni debbo o wiya debbo o sankimo, kanko hoore makko o rutti o yehi o juulto yimo debbo o taw ubbama. Donc maayiɗo par exemple so tawi maayi ko wayno européen joomum ko wiyete ko enam juulama gayi jayni kadi ne waɗa e kees ronda nawta to leyɗele men to ene sellana yimɓeɓe juultade joomum hay hunde ala hen. Kono amma joomum ko wiyete ko maayo ko wayno europe ga juule gay ubbe gay yimɓe wonɓe ndiya to leydi so ganduɗa maayiɗo o nawtaka toon joomum ene mbiya kadi yo juulto toon maayiɗo ɗum ɗon ko wiyete ko enam ala to jiimi ɗum ala to jiyammi ɗum ko wiyete ko hadis walla ala to jiyammi ɗum holɗum bangue figo heddoto noon bangue faamu yimɓe hadis o e gama nelaɗo juulti maayiɗo tawde nelaɗo juultino maayiɗo ko taw ubbama haw pari peutet ɓeɗon wiyoɓe ene juulto joomum ganduɗa haymo kees mum arani toono taw kadimen ne tubini koye oɗo hadis taw faamu mabɓe hadise ko tawde nelaɗo juultinomo oyto maayiɗo e debbo tawde debbo yaha ubbama déjà nelaɗo juultimomo ɓe mbiya kamɓene mataw so joomum ubbama e leydi gondi walla ubbama ga ene mbawi juultade toon joomum eyyi kono min kam kewmi yiide ko joomum juule to maayi ga ha para so waɗama e kees nawama kadi to jogori ubbe to juulte toon ɗum ɗon kam mbiɗa andi no waɗi. Kono amma joomum maaya juule ubbe ga e woɓɓe kadi juulto ɗum leydi gondi to joomum tawaka ene mbimani wawi taw joomum hen ko haadis oɗo faamuyiɗi certe haadise kono min kam ɗum ɗon mi meeɗa hawrude hen taw eyyi ɗum noon a salminama a juurama wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama a ñaganamal moƴƴere. Namde tatine ɗo enan mi waɗaɗe kanje fo tan jaabol ngol e ojo goto. Namnal ma premier mbiɗa wonde ko oɗon almami mo ganduɗa omo yaawi juulu te kadi so ɗum ɓenni hay faati o no jangguirni tellement ene yaawi aɗa sikkitoni hay so tawi o yaata somo janggamo mbiɗa wonde oɗon almami koye reko neɗɗo sen foti rewde mum. Ko jimmi wiidema bangue to jangguinto somo jangga koko hunde suuɗade ana nanata ko janggata ko kanko jogui responsabilité juulu ngu almami way e juulu kono chauffeure way e auto ni no chauffeure way walan auto ni so oto waɗi accident ko chauffeure haaldete so oto ɓurli feruse walla ɓurli panneau stop ko chauffeure haaldete. Donc juulu ngu ne almami o so tawi o felliti o almima jangguin makko kala no yaawiri tawde koko hunde suuɗetene a nanata anda so tawi no selli walla sellani wodanma tan ko rewde makko so wongo booni an kanko ronduto heddoto so tawi ko nokkuɗo feññinte an hoore ma nani jangguin makko aɗani ko janggata ko fewani faati makko o sellani ɗum ɗon ke ko wiyete ko nam oto rew caggal makko ƴeewoy nokku goɗɗo taɗa eɓa jama to almami mo faati mum selli juula caggal mum. Kono ɗon koɗo suuɗete a nanata ko janggata ko juste ene yaawirma aɗa hulini hayso tawi omo jangga ɗum ha fewa ɗum ɗon koyete ko waddama tan ko rewde makko so wongo booni hen ko kanko ronduto an ɗum hatta juuluma sellude. Namnanma gongal ko banggue ko cifiɗa ɗon ko koko ɗum ɗon ko ɗum masiyo c'est à dire wona maniyo ko hunde tan ganduɗa miijoɗa miijoji kewa ma ha ɓooya wooda ko yaltema leppina comcima ɗum ɗon ko wiyete ko tawi ko ɗum masiyo ɗum ɗon ko wiyete ko lootantake janaba ɗum ɗon joomum koyete ko lawƴat awre mum tan e jokkayajuy mum ya salligo juula tawde wona maniyo so woni maniyo noon ɗum ɗon woni ɗum ɗon ko ma lootane janaba. Namnal ma tataɓal ko bangge somijina e mbiɗa wonde oɗon garɗo e jama ware dental par exemple joni o ari kanko omo reweteno waktu o suwa taw juulde oɗon waktu o tawi dental ngal ene juula waktu goɗɗo est ce que sene sellanamo jokkade e dental e ko anniyo wonde kanko ko waktu makko mo rewete o juulata ɗum ɗon sa yeto bangge mazhab imam shafi anduɓe makko ene dagni ɗum ɗon kono noon sa yeto mazhabuji keddito ɓeɗo mbi ɗum ɗon ne aña saabu hollum sa yeto bangge mazhab imam shafi so tawi a ari jama a tawi dental ngal ne juula takko tan aano aɗa reweteno tisbar
bembi ko adawai anno yaade ko wete ko ndewa e dental juulowal takkosaane taw an ganniyeɗa hen ko juulde hen hollum tisbar walla aari aare jama kada tawi ɓe juula geeƴe aano a suwano juulde futuro ene sellamma kadi wiyete ko jokkoɗa e mabɓe nganniyoɗa aano ko futuro juulata kono noon sa juulde e mabɓe ko wiyete ko ennam darɗe tati aano a jooɗoto ceerta e mabɓe sabu ɗum a jooɗoto aano tawiyoɗa silmina saabu an futuro juulanɗa ko tati kamɓe ko nayyi sa silmini ko wiyete ko aɗa wawi ummade jokka e mabɓe darde nde to sakkitere nde so tawi ɓe tukkaki ɗum ɗo to banggue mazhab imam shafi on anduɓe ne jaari ɗum ɗo mazhab uji keddiɗi noon ɓeɗo mbi ɗum ɗo kene aña eyi imam shafi noon mazhab mabɓe e nawti ɗum to hay salatu tarawi wonde sa ari ko wiyete ko hono nafilaji korka ni sa suwano julde geeƴe sa ari aɗa wawi jokkade e salatu tarawi he julda e mabɓe darɗe ɗiɗi kamɓe soɓe silmini ano mbasa silminde jaa gadde a darɗe ɗiɗi ɗe to ɗe nantintaki fati a mehoɗe pour timmitinira geeƴe ma donc ɗum waɗi luural hakkude anduɓe eyi donc no mbimani ɗum ɗo so tawi kam enen koto men to ennam banggue nokkuji men to mazhab imam malik to ɗum ɗo sa waɗi ɗum seeɗan ɓe mbiyata ka juulani eyi nde wonno to banggue mazhab imam malik e ɗum aña ɓe mbi ko ɗum ɗon wona hunde fonde waɗede waktu a yoɓatta waktu mo ndeweteɗawa ha gayna ko wiyeta ko hadema wiide aɗa naata e waktu juulteɗo joni o eyi kono to banggue mazhab imam shafi e ɗum sellina toon ma wodto jiiɗa jamaji sa yirlima aduna on jeeya yimɓe ne mbaɗa noon jomumen so mbaɗi noon ganda guitti ko to mazhab imam shafi eyyi ɗum noon a salminama a juuram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere an on namdal ma mbiɗa wonde ko oɗon deweteɗo ñamande caliɗo yobde mbiɗa de ko caliɗo yobde joom ñamande o nanggamo nawamo laamu laamu nanggamo ñawamo sokamo hakke duuɓi mbiɗa wonde so yaldi to tawi ñamande ne waɗɗimo toujours eyyi ko wiyete ko min de mi anda tawi ko namdiɗa ko banggue ñawore procédure pénal walla so ña banggue l'islam namdiɗa saabu to banggue l'islam ñamande ñamande jomiraɗo subahanahu wa taala wi ko so tawi neɗɗo hokkama ko wiyete ko hoolare jomum ko yo artir hoolare mum yo artir hoolare nde hokka nde ñamande ko hoolare so neɗɗo hoolimama ñamlima mbiɗa ko yahu tottide hoolare nde so jomum ko wiyete ko salima tottidde to banggue l'islam hadis naari hen to wonde nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi kala oɗon ƴettuɗo ñamande taw jomum ƴettiri ko annoyaade hen so heeɓi ene yoɓa ma allahu subahanahu wa taala o newnanmo no yoɓiri so heɓani no yoɓiri adun ɗo ma allahu subahanahu wa taala daranomo ñamande nde lakara janggo kono oɗon foof ko wiyete ko ñamliɗo ñamande mo ganduɗa o ƴettira ñamande nde anni e omo yoɓa ko ardi fo ɗo adun ɗo ni o heɓata newya no yoɓirinde te so mayi kadi janggo ne ko wiyete ko ñamande nde maw tawde toon eyyi kono namdal ma ngal ɗo wonde oɗon nanguimo o sokimo eyyi ñawoje ɗeɗo hande ñaweteɗe e banggue laamuji men ɗe ɗeɗo ɗe jaadani e ñawoje allah wi walla nelaɗo wi eyi allah no wi ko mallam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna wa mallam yahkum bima anzalallah fa ulaika humu zalimuna wa mallam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiquna donc laamuji men ɗi hande ko ñawrete majji ko ɗum ɗo wona ñawore banggue l'islam donc neɗɗo ƴettata waɗa comparé ñawore laamuji men ɗi e ñawore l'islam oɗo mo mbiɗa wonde o salima yobde waajoyi nanggui nayimo laamu sokimo toon eyyi ɗum noon ko ñawoje ko wiyete ko ennam laamuji men ɗiɗo ɗum ɗo findirani e l'islam l'islam ñamande mum allahu subahanahu wa taala wi koso neɗɗo hokkama hoolata ko yo tottit nelaɗo men fawani enen sallallahu alayhi wa sallam o wi koso neɗɗo ñamlima ene anni ko wiyete ko yobde ma allah o newnanmo no yoɓiri so heɓani yobde aduna hen lakara janggo biisnillahi taala allah ne jogui magasinaji ha heewi omo wawi yoɓande jomum kono oɗon ko wiyete ko ñamliɗo wi kanum yoɓani ɗum ɗon ko wiyete ko to banggue ñawore l'islam allahu alam ko wiyete ko no jogori waddede lakara janggo eyyi oy ga kam tawde wiyete ko nanguimo uddimo aduna ga ɗum ko hakkude ma ɗum ɗon ko ñawore aduna kono min kam ala ko mbawmi wiide hen wonde ñamande nde waɗɗitimomo hankkadi walla nde waɗɗimo ala ɗum noon a salminama a juuramo sewi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere namdal ma mataw mbiɗa wonto nanɗa ñande mbiɗa jaabo won musidɗo goɗɗo namnino o wi wonde o nani ceernajo wi so neɗɗo ari dental so jomum janggani faati wonde ala ndeɗon darde mbimomi noon ala dental sa are mum ko wiyete ko sa ari a tawi almami o ko wiyete ko e koppi a nanguide makko koppi a heeɓi ndeɗon darde mbiɗa noon wonde won hadis goɗɗo no woodi mbiɗo wonde juulo ala so faati ala haqiqa hadis oɗon ne woodi te ko cellul kono mbatta haqil oɗon hadis ala saɗa juula ano goto
neddo goto juulowo an goto Fatiha koye farillaji njuuluje ya sa jangani Fatiha a ala njuulu dun do non koy do condition dum ko an goto juulata kono amma sa baaw baaw ada caggal almami hay neddo ko wete ko kefeedo tuub do naado e l'islam taw ngada so hay diginde Fatiha wiyete ko yo juul caggal ko wete ko almami almamo jogonomo Fatiha o donc neddo saare dental Fatiha a jangima a janganima ko wete ko saare almami sa tanko ko wete ko a tawani mo acciti koppi a hebde makko a nangide makko koppi nde non darda heɓinde hadis o to makalta ala mun hadis ala ko tawi ala juula an goto kono wana wonde saare juula e dental sar juula an goto sa juuli non a jangani Fatiha dun don a juulani hadis o no wiri ni juulu ala caggal jangde Fatiha dun non wodani ko juuldo goto kono wana baawo baawo sa baawo baawo ari almami sa hebi a jangi Fatiha bismillah sa hebani almami o jogani mama Fatiha o saare tawi omo nanga koppi sa nangide makko a heɓi nde ɗon darde asalamnama juuraon sey wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo asalamnama juurama namde kewɗene ujuji ma ɗiɗo namdal premier mbiɗa wonde wayno julde korken julde tasken ko wayno pummirgal so tawi ko wayno guure baadiya ladde to ganduɗa ko wiyete ko ganduɗo ɗon walla bawɗo ko wiyete ko almade fo ala ɗon so tawi so on juuli pummirgal soɗo mbawi rentide mbaɗon pummirgal ko wiyete ko noon e juulon gay noon mbasen wadde hutbo o ko ardi fo jimmi wiidema sana tan ko wuuro ngo ganduɗa jama ala ɗon donc wuuro baadi no mbiɗani taw wuuro ngo ngo ala jama ngo ala juma o ngala almami o ngala e dara eyyi onoon ko wiyete ko julde korka walla julde taske oɗon mbawi rentude ko wiyete ko mbaɗon dental mon naflon on juulon darɗiɗi hutbo o ko wiyete ko enom so oɗon mbawi mbaɗonmo so mbawa ko wiyete ko so gayni carodiron eyyi saabu hutba woni wajubu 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 ko ganduɗa ko waktu juma juma so tawi hutba ala juma ala saabu ɗum noon so jomumen mbawa ko wiyete ko hutbinde wajubu jomumen juulata ko waktu ordinaire mo darɗe nayyi kono amma ko wiyete bangue hutba caggal pummirgal so tawi ko wiyete ko oɗon jogui bawɗo hutbinde hutbi noon ɗum ɗon ko ɗum sunna yamire ko ɗum nelaɗo waɗanno so tawi noon ko wiyete koyenam on gala e goto bawɗo ko wiyete ko hutbinde juule darɗe mon ɗiɗi carodiron johon eyyi saabu won hadis so ari nelaɗo wonto menno wonde pummirgal sallallahu alayhi wa sallam nde pummirgal ngal fumma pari won yoga yimɓe o wi joguiɓe ko wiyete ko hajuji walla ko wiyete ko yimɓe joguiɓe gantu taw jomumen mbaynima mbino jiiɗiyaɗe o wi jomumen o ja donc holliri ha so tawi hutba o jomumen tawaka ɗum hatta ko wiyete ko jomumen juuli ko wiyete ko julde sunna nde saabu pummirgal ko wiyete ko hay galle ma hay galle ma ko wiyete ko aɗa wawi fummude woni aɗa wawi naflude toon darɗe ɗiɗi taw ko darɗe ɗe koɗe nantinteɗe darde Fatiha e simore walla Fatiha e Qur'an darde premier nde kabbirali jeegom yante takbiratul ihram o darde ɗimmere nde kabbirali ko wiyete ko enam joyyi yante e habbirago ummirgo ngo wona kabbirali jeegom ɗum ɗon hay galle ma aɗa wawi wadde ɗum gurel moon onoon tawde ko baadi o ngala ɗon fo neɗɗo janguɗo o ngala ceerno ko wiyete ko ennam so oɗo mbawi soit goto mon foof nafla galle mum walla so mala ko wiyete ko ndenton ni ko wiyete ko naflon mbaɗon darɗe mon ɗiɗi so gayni so tawde on ngala e goto bawɗo hutbinde so gayni carodiron eyyi ɗum noon min kam wasiyamen moon ko a tawde on janggani on ngala ɗon janggude jangguino e sukaɓe moon eyyi yo jarano on ko wiyete ko guitton ɗon sukaɓe moon jangguinoon ɗumen beele ɗo duuɓi jalton e ɗeɗo caɗele saabu gurel kam no foti famɗude fof jooɗaɗe on ngala jama on ngala almami on ngala bawɗo almade eyyi ɗum ɗon kadi no wiyete ko wona hunde fewde eyyi ɗum noon salminama juuram fewi eyyi namna gongal ene ujoji ma ko banggue mbiɗa wonde so baaba ene wawi wiide so mayi ɓiyum wataron ɗum ala ndonu banggue l'islam sinno kono luwaji ko wiyete ko hefere ɓe ni e jomumi acca ko wiyete testament woni jomum winda wi min ko ɓiyam oɗo e oɗo donatami kono wayga ronata kam kono to banggue l'islam so tawi haagui ko wiyete ko ɓiɗɗo ko babiraɗo jibinimo babiraɗo ala droit riwtude ɓiɗɗo e ndonu he ko wawa ɗum ɗon hay so haali ko wiyete ko ndunu o ko allah fecci ɗum ha gasi babiraɗo ala hen suwa donc ɓiyi ko so tawi o famodirali mum eɓe lurde janggo janggo so mayi ko wiyete ko ɓiɗɗo hatta ɗum rondemo tawde ko ɓiɗɗo kanko jibin ɗum heddoto noon no mbiɗani wonde babiraɗo wiide harminiɓiyum ɓiɗɗo e waɗa feere holɗum yaaha darto e holɗum duwaw jinnaɗo mum babiraɗo so tawi ko wiyete ko hakkude mabɓe ari nokka on wino harminamo quelque soit ko wawi wonde yo andu kanko ɓiɗɗo kanko tan toñi saabu kanko footi yaade o yafno yo babiraɗo saabu jomiraɗo subahanahu wa taala o wi ko fa imma yablouganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfid lahuma janaha zulli min arrahma
وقل رب رحمهما كما ربياني صغيرا قول عين هولي روغة دقو جنة من بي ين روختو بي ين توبتو بي ستايكو غوات ما بوالس كامب دي دفو مو منغو هفتي جو من اياسو من ين لس دي نكو يدر بيب دي من اياسو ما بي سيدن كال دي ما بي دقو كال دي ما بي هولا جنبي دي توانا جبو دي وارن بي انبي اوف او مو دي مير دي كام او مو دي هي بوني او مو دي هي هالا هالا tawi non ko wede ko mujji maadi manda fo Allah subhanahu wa ta'ala way momtude di kanji fof Allah wi ko yen netnobe yen kal e mabbe kongudi newi kongudi daadi jinnal ma kala ko way wiide hal tay en musman metma wi mo dana ha minani babo ya ha minani neno yam gasi fa za hubinde fitano mako te garin to wanda fof duo wi rabbi rahmuhuma kama rabbayani saghira ya an jomam woni ya yurma jinnaaba mbeedo no be jurmori kam no mi cugalel neni parce que na do paama jinnaada ma awa yobdudum debbo en e gorko en surtout debbo kam gila ko wede ko ala der reedu pette ha nyande ko wede ko ngarta e aduna musalla ha ko wede ko enam sa jibinaama muyningol e hadde jinnaada ma daanaade jamma e ko wede ko joomo rendema e kala ko gañata e kala ko sumata e kala ken ganda ene way addande ma cadele jomunen en jarande men je pitali munen tafruma wala je pitali munen de jima so ji ada waya be don so tawi mauni so be mauni wallahi ko rego sana bani adam ko wete ko ni iblis wi ni wala tajid aktharum shakirin bani adam goram ko wete ko hebden bado reconnaissance webani neddo non yo fam sa wadani reconnaissance e jinnaabe ma wallahi awa wadde reconnaissance e Allah mo jerende wadama jinnaama jibimbe mabbe kelke so na mbay wade no mbay wade mettude no mbay hittude jinnaabe mabbe sa wadani reconnaître ko be cadele de be kebema wallahi ko wede ko awa wadde reconnaître mo jerende Allah wadama dum non yo Allah hokken ko wede ko doftade jinnaabe men yo Allah hokken to pitaade jinnaabe men yo Allah ko wede ko hokken duusde jinnaabe men ko wede ko ha certaine mabbe adune taw be cekanaani en be kaabanaani en derbe mabbe metane men dum non ko jimmi widema oɗon mo jinnaɗo babiraji wonde harminimo watta o ɗano watta o fofto watta o ko wiyete o yeeso o yahani o yafodira e jinnaɗo makko asalmama a juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo asalminama a juurama ñagaramal moƴƴere e ojo mawde ko wiyete ko mi sikitan dille baabiɗe ɓuuri hewde e dande ma nde e ojo mi heeɗimomo laabi kewɗi kewɗi nde puɗɗimi fuɗɗe edjini ko kalta e makko tellement mbiyani go menda gonɗa ko feere wendu menda ko paaɓi kam ne keewi ɗon eyyi namdal ma somi faami so wona noon mbiya wonde wona noon ille namniɗa ɗo mbiɗa wonde ko neɗɗo juulowo darɗe jamma woni hol ɗum naafilaji jamma mbiɗa wonde so tawi jomum ene foti wurnude e namdal ɗimmalngal mbiɗa wonde jomum sene foti nantinde e so tawi jomum janggata ngo faati e me walla so faati e ko wiyete ko simore ko jimmi widema darɗe naafila wurnantake wurnante ko farilla woni holɗum waktuji joyɗi saɗa juula subaka fajiri aɗa juula tisbar aɗa juula takusan aɗa juula futro aɗa juula geeƴe ɗiɗo waktuji ako wiyete ko a wurnat kono amma naafila mo jammo e mo ñalawmo fo naafila wurnantaki way kono hay juulde korka walla juulde tasken teɗo fof so tawi yimɓe ne juula ɗum wurnantaki joni noon to jamma mbiɗa naafila jamma kanum ko wiyete ko aɗa wawi suudde aɗa wawi feññinde hay hunde ala hen to banggue jangguintone ɓuuri ko yiɗede kam ko jannga holɗum ko faati e simore kono noon sa janggi faati e me on hatta ɗum sellude saabu juulu ko faati e woni hen farilla o banggue ɗeɗon darɗe mbiɗa naafila poɗɗa kam janggude majje ko faati e simore walla faati e aya ɓuura an sa welama kadi ne cuuɗade sa welama nantinade banggue wurnude ɗe gurnetake e banggue nantingol ngol noon ko wayno so tawi ko jammane jenggi aɗa lelde yimɓe anji wadde yimɓe dérangé ɓuuri moƴƴude ko cuuɗa walla sa felti aɗa janggane kam ko wiyete ko tellina dande ma nde ko wona jamma ne jengi kam enen haaltoare en mbiyaɗon ko wujjude darɗe sa nani wujjude nde firti ko gummoɗa juula discrétement woni hollum tawa goto tinani haymo leldiɗa ko wiyete ko sa ummima aɗa juula yataw jomum tinani ɗum noon woni haqi wiyete ko telda e Allah an tan goto aɗa juula jamma kono wona gummoɗa kam 3 heures du matin wiyete ko dande ma yimɓe fo leegal fo ne heeɗi walla lelnoɓe galle fo a pina batte ma ɗum ɗon kadi no wiyete ko wontata ko lor ɗum noon ko ɓuuri yiɗede hen saɗa janggaɗo wiyete ko suuɗ walla sa suuɗani kam hay sa felti aɗa feññin woto won kam wullugol dande dow kam aɗa findina hoddi ma walla wiyete ko ɓe leldiɗa eyyi ɗum noon asalminama a juurama fewi wassalam
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيدا سلمنا ماجورا ما نعكنا والمجر أنا نامنا الماء وندك أفعل فونكسنر ونفوتي أسكير دي هاتك جومون كل سالر فو سيوبا عملي ورمون سالر وني إتان أسكا على بانجي أسكا لو يدكو كونديشن عديد ما تيمين ونهولم بريمير كونديشن وكما أسكا لنغالكو أسكي تكو تيماني سابتاو بانجي كو يدكو خالص جو دي ليلي دي كو ما فالر موانا 85 غرام كانية tesinu benni kadi no wede ko jawdindi wada ko wede ko hitande e jungo ma donc aano wana salaire ma podda askudi ko épargne ma c'est-à-dire sa yoba ma salaire ma so tawi won ko baada moftude hen so hitande filtima ko mofteta ko dun don ki sodda so dum timmi valeur ko askine aska so tawi dum timmani aano ko wede ko ganda lewol fo sa yoba ma salaire ma ko wede ko baada ko no e den amen wobbe ni so jabama a partir de le 5 nde wona le 10 tawan gayni ha laabi ana askal waddaakima e sabu ala ko moftuda ala ko ɓurtirala e askal arani ko oɗon ɓurtiraɗo ko wiyete ko bawɗo moftude taw jomum so yitani filtima ne wawi andude calcule épargne mon anda ko mofti ko so tawi ɗum timmi coggu askal jomum aska kono joɓeteɗe tan lewru fo an sa yoɓama nde wonal balɗe joyi tawa firlite ko joguiɗa fo ha laabi ano askal biyete ngal waɗɗakima hetto noon salaire ma lewru fo sa heeɓi ko wiyete ko aɗa wawi sakkade hen aɗa wawi moƴƴirde hen lewru fo sa yiɗi tan guitta hen hay so hunde ko wiyete ko mbaɗasata e keeɓa hen baraji saabu askal kanum ko 2,5% te ɗum noon an salaire ma ko wiyete ko sa aɗa hattan 2,5% ne sa hattanani haysa 1% mbawɗa salaire ma walla 0,5% ko mbawɗa fo tan guitta hen ganniyoɗa hen cakkoɗa e kono so tawi ala ko mofteta kam an askal waɗɗakima askal waɗɗoto ko neɗɗo mbawɗo moftude hunde salminama juuramo fewi wassalam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيدا سلمنا ما جورا ما نعكنا والمجر أنا نام نالما واند وبور نتلو سماعي بانج هلوم دوانا دي جومون واند ستايو كويتا كونام كل والله ولا بيسابو جو كنجي ميدا ما كل والله ولا بيسابو جو على تنجي أميدم حديث على فوف تنجي أميدم كويتا كو حديث بانج نتلو سماعي هلوم يو دواني ده كل والله ولا بيسابو جو ala kadi to jiwtu me defte figu wana to bange mazhab imam malik wana imam shafi wana imam ahmed wana imam abu hanifa wonde hollum neddo so mayi yo ko wede ko duwanire ul walla wala sappo go neddo so mayi hadis ke baade hen ko nelaade men sallallahu alaihi wasallam o wi so tawi neddo so uba ma ha pari yimbe be ko wede ko enam yo duwono jomun yo gondo yanande do nyiba don seeda duwodon hollum allahumma aghfir lahu allahumma sabbitu won hollum yo allah subhanahu wa ta'ala yafo jomun yo allah tongitan jomun demgal mun sabu hollum o wi jomun woni ko e namnede sabu bani adama hadis goto no wodi kebna kebrado do barra ibnu azib hadis jul kabro bani adama gila sena wadde wonki ha so mayino malaika di ngittirde wonki mun nawirtum e jomun so ubama ha ko wete ko so leedi jortama mun ene nana ko wiyete ko dille ɓe arnaɓe ubbuɗɗu ɓe no furmundu wondu leso ɗon nana malaika ɗi munkar e nakirne gara soɓe gaari ɓe gumminat jomum ɓe namno ɗum donc nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam hadis goɗɗo ne woodi on wi ko so tawi on gubbi mayiɗo mon ko wiyete ko goni ɗon ñiiɓe ɗon gonon e duwanademo allahumma aghfir lahu allahumma sabbitu eyyi donc ɗon to bangge ko wiyete ko ennam duwade nde ko ɓuuri hen hewde e yajje ko jomum en jooɗoto ko wiyete ko enam to yanande ɗo gona e duwade ittetano won nokkuji goɗɗi aɗiya ko wiyete ko jomum en ene daaro eyyi aɗiya won nakku jomum en woɓɓe ene daaro jawoɓe kadi jooɗo kono haadis o kam no ardini wi ko nduwono ɗe mayiɗo moon saabu woni hollum ko e namnede eyyi to won e namnede ɗo enam omo sohli hollum ko wiyete ko enam duwaw moon mbiyamo mbiyono allahumma aghfir lahu allahumma sabbitu ya an joom amen ya yaafomo ya an joom amen ya tongitamo ɗemgal makko so tawi ko debbo rewɗine so gorko wurɗine woni allahumma aghfir laha allahumma sabbita wonde yo allahu subahanahu wa taala yo yaafomo yo hollum kadi yo tongitamo ɗemgal makko saabu bangge ko wiyete ko enam bani adama so tawi ko wiyete ko enam mayi so ubbama ko allahu subahanahu wa taala no wini o wi kowi sabbitullahu alladina amanu bilqawli sabiti fi lhayati dunia wa fi l akhira ko kanko tongitanto ko wiyete ko enam ɓeɗon julɓe hulɓe allah gonɗinɓe kanko tongitanto jomum ɗemgal mum jomum ko wiyete ko so malaika ɗi namnima jomum wasa hulde wasa ko wiyete ko jasinde jaabo namni ɗi ɗum ɗon ko allah subahanahu wa taala tongitanto jomum ɗemgal mum
ثم تجنن وياسين غبي مايدو ينغون اون تاون غونن ويد اللهم اغفر له اللهم ثبته يا جومي امين يا يافو اولو من غبو يا كدي تونغي تامدم غالماك كونا اما غويدا كو قول والله ولا بنغام صلاه الفاتحه لا بنغام والله وبي جون جيم وبي نو نن مي ان بي مي يان كم منان يمبه نكال وند يناند غويدا كو اوبي اسي ها بار هادي مايدو ادن للن جومنا هولم وورو بيندي نر غابريتو eno signature ni wande jomna ngayni jomna ubama e kaari nan aljanna kaari nan nangam nangam tun do njidan wiide dum ala rutor dum ala ko wiide ko dalilaji sunna ko janginen maydo sen gubbi dum ko yen gondon gonen duwana dum e kono ko sakkitedo an wad salatu fayda nabi nangam an wad e gul walla wala bi nangam ala dum don ko wiide ko min ala fu tin jammi dum wana hadis wana to defte figo assalamu alaikum wa salam assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh e musida salmina ma jura ma nyagana wal majere ano namnal ma mbida wonde ko jawdi ndariindi wonde askudon ngittudon asakal ngal ndokudon goddo mo gondudon don e galle he e mbida no wonde on dendane mo joomun hirani kono non e ko ndokuno joomon ko dum jibini dum watti birde joono do nyama e kosame iso nyami tan dendane joomun hirani ke musido do nyami do kosame dum noon jimmi wiidama asakal sa aski woɗɗitin hoore ma neɗɗo sellanta ɗum ñamtude asakal mum asakal ɗum tagi wiyete ya woɗɗitin hoore ma wata hokku hollum neɗɗo mo ganduɗa ene riski addude ñamta hen asakal ngal hokku ko wiyete ko neɗɗo goɗɗitiɗoma eyyi kono mo mbiɗa a wi onon gondi galle hayi on ndendani hirande a geyni kada hay wonde o watti on ɓira kosam oɗon ñama hen ɗum noon waɗi namdal ma ngal wonko manque maggal ɗum noon jimmi wiidama so on gaski dokke neɗɗo goɗɗo ngeɗon nge dokkuɗonmo asakal o watti ɓirde nge ko gueɗe ɗiɗi mbiyemo so ɓiri wato adda noon saabu konge asakal dokkunoɗonmo ko asakal on sellanta on ñamtude asakal mon ɗum noon so ɓiri nge yo hattina makko e tawatan gadi kam o mbawa heftude nge wayde ko dokku yonge bangue goɗɗo kono mbiyomo oɗon ñaguimo fi sabila so ɓiri wato yetti noon kosam ɗam par ce que ko onon dokkunomo ko onon dokkunomo ɗum asakal sellanta on ko wiyete ko ñamtude asakal ngal te kosam ɗam ne ko wiyete ko so on ɓami on jirtiɗam e kosam mon wayda ko mbaa sirdude ɗam ɗum noon ko ɓuuri sirde sellude nde jeeyaɗon nagge soon ɓiriinge kosam magge yo jaña bangge wata gaskire mon oɗon ñaama eyyi gongol so on gaski soɗon dokka ƴeewe neɗɗo caggal galle dokkon ɗum kono wona neɗɗo mo gonɗon e nder galle goto guitton dokkon joomum eyyi ɗum noon salminama neɗɗo ko wiyete ko won certain koddiɗo ma mo ganduɗa oɗo ko wiyete ko sa hokki ɗum askar en risque artirde ma oɗon ko wiyete ko sariɗi moƴƴude makko ko sadak poɗɗa hokkude mo kon hollum gitta e jawdi ma ko ganduɗa ɗum ɗo ko an o itti ɗum fi sabilillah wona lempomo allah farli e dow ma ala ɗum ɗo tan ko an o tan wela aɗa dartiren fi sabilillah guitta dokkama ɗum ɗon sa hokki jomum hayso ɓiri walla ko wiyete ko o waɗi e goɗɗum askarani ma ñaami e hunde ala hen par ce que sadak dokkuɗama kono amma asakal asakal ko lempo allah ko lempomo allah farli e dow ne sa waɗi ɗum a woɗɗitinoto hoore ma kala o ganduɗa ene wawi artirde ma a waɗat évité eyyi ɗum noon oɗo mo mbiɗa wonde on dokki asakal nagge nagge omo ɓiromo artira oɗon ñama natte ñamde kosam ɗam e asalminama juram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo asalminama jurama ñaganawal moƴƴere e namde ɗiɗɗe so tawi mi faami namdalma premier ko so neɗɗo ari ñande aljuma a tawi almami ene jooɗi e mimbar est ce que aɗa footi salminde jama o woni juula dar ɗiɗi walla sa fotani julde ko siiri ko selli hadis ne ari hen ko sa ari jama sa ari jama ko ya juul darɗe ɗiɗi haade ma jooɗade ɗum ɗon hayso tawi ko ñande aljuma aari tawi imam en jooɗi e mimbar omo hutbina haade ma jooɗade taw juul darɗe ɗiɗi taw sa juuli darɗi ha gande puɗɗa jooɗade ɗum ɗon ko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam yamiri ɗum ko to banggue mazhabe imam malik omo jogui anduɓe makko woɓɓe mbi wonde sa aari a tawi almami ene hutbina wonde wata salmin ɗon jama ya jooɗo wiide ɓe wonde hutbo hoore mum ko wiyete ko koye jam waktu e jeeya sa tawi almami hutbina wawa hankkadi wiyete ko juulde ɗon ɗum ɗon mazhabuji ko wiyete ko kewɗi jaadani hen te hay banggue mazhabe imam malik wona anduɓe makko feɓe foof mbi noon wona anduɓe tan seeɗa yoga en mbi noon enen noon to men to yimɓe jaadi koye ɓeɗon wiɓe noon ɓe ɗum waɗi so tawi waktu juma ari soɓe jiima ari aɗa juula darɗiɗi ɓe mbima a fotani julde kono haaguiɓe aɗa footi julde hadis ne ari hen sa ari jama aɗa footi salminde jama o haysa almamon jooɗi e mimbar bon namdal ma ɗimmal ko neɗɗo accirma hunde woni neɗɗo halfinma jomum yaaha ko wiyete ko donka yiitude joomum te anda no joomum to jeeya mbiɗa wonde so tawi ene daganima holɗum ñamde ko wiyete ko kaake joomum ko jimmi wiidema neɗɗo so tawi halfinima hunde joomum poɗɗa ko laaknude c'est à dire so tawi a ronki yiide joomum ha juuti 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 a ronki yiide joomum poɗɗa ko sakkanade joomum
sinna ko hunde nde koccuɗa joni hunde nde koccuɗa anda jeyɗo ɗum ɗon sa laakni sa yiitani joomum aɗa wawi ñamde hunde nde joomum noon janngo e janngo so joomum yiyoyama a yoɓat hunde nde ɗum ɗon ko hunde nde koccuɗa kono ɗum ɗo ko goɗɗo halfinma aɗa andi ko neɗɗo arnoko kanko halfinma joni noon ko o yeehi mbiɗa duuɓi ɗiɗi hannde a nananimo te a anda to iwno anda to jeeya ko wadanma ko wiyete ko toujours moftude kaake ɗe gona e laaknude so arto yiyema bisimilla dokkama kaake makko so arteyanema a ronki yiitudema ko wiyete ko wadanma ko cakkoɗa sa sakkima kaake makko ɗe keeɓa hen baraji kadi ñamade mum ko wiyete ko fawtuma kono wona tan wonde a jogima kaake ɗe a yiyanimo a ronki andu to woni ñama kaake makko sa ñami janggo janggo so arino a yoɓat kaake ɗe sa sakkani momone kadi ne janggo janggo so artoyi so namnima kaake makko aɗa wawiɗa sakkani momo so jaaɓi o accirri noon o baraji ɗi o nawa so salima o wima dokkitama kaake makko saɗa jogui joɓama kaake makko sadaka mo bannoɗa o ano ketta e moƴƴereji he eyyi kono wata wi tan a yiyanimo aɗa ñama kaake makko dani ala ɗum ɗon wata yaw wadde noon moftitawa gona e laakumde paada ha ƴeewa saɗa yiyamo walla saɗa laaktawmo eyyi ɗum noon a salminama a juurama sewi wassalam.